إسحب أسبقوا خلقت فأويت من قبل ما أهوى سوى إسحب أسبقوا فبحبه أحببت أحمد سبته ختم الولاية من به متحقق فبحبي أحببت صاحب فيده وشؤون عز الخلافة تطلق ذاك الذي قد كان كنز حقيقة بل كنهها حيث تظاهر يخلق ما زال يظهر في الدوائر سيدا تورا وتورا في العبودة يحرق حتى استحال قراره لمصيره عودا لبدء في اتحاد يفرق الكتم خاتمة التعرف مطلقا عين العمى وعلى الملوك فيتق زرف الدموع على سواه مذلة فاسكب دموعك إذ به تتعلق بل هل غواني لا تكن متعشقا إلا الخليل فإن ذلك أليق فلنمضي لنهج القويم بهديه ولنبقى بالعرفان دوما نسبق لا تفغرن أن الهوى لك قاتل فالشيخ لا يهوى سواه موفق بالشيق هام والتلعة منهم المشري المجلي والمريد الأصدق قد كان تودا في الشريعة شامقا وله رسوق في الحقيقة أعماق قدر صفوفا رتبة عليا التي كان الخليل ببرجها يتألق يا فوز من آموا به وتحققوا مكنون فهم الهداة السبق صلى الله على النبي وآله ما دام دمعك موهنا يتدفق الله لا إله إلا الله الله لا إله إلا الله الله لا إله إلا الله الله إلا الله الله لا إله إلا الله الله لا إله إلا الله الله لا إلا الله الله لا إله إلا الله الله لا إله إلا الله الله لا إله إلا الله إلا الله الله لا إله إلا الله الله لا إله إلا الله الله لا إله إلا الله إلا الله الله لا إله إلا الله الله لا إله إلا الله الله لا إله إلا الله حق قدر المقدار العظيم. ceernoɓe maaki alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah maaki assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu ceernoɓe maaki en yetti allah ko feewi maaki e juuli e ɓurnaɗo taqifu nelaɗo meɗen muhammadin sallllahu alayhi wa alihi wa sallam ɓe maaki hiɗen tippina dendagal teddule ɗen e cheikhana ahmad tijani radiallahu anhu maaki hiɗe juuro hiɓe heyɗintina dendagal alhaali maɓɓe e maulana cheikh ibrahim radiallahu anhu haray hiɓe welto teddina félicita jokkorgal maɓɓe hadra cheikh ibrahim ɗum ko maulana cheikh ibnul khayri ɓe maaki e barke munasaba ɗo en heeɓi qur'ana tippinama laabi 15 maaki ara yasin o janngama 42 maaki ara fatiha janngama guluuji 3 e temeɗɗe 85 ɓe maaki ya latifu janngama 167 000 fois maakere solatul fat jangama 198 000 et quelques fois 199 662 fois maaki ya razzaqu jangama 34 000 fois
e maaki ya hafizu janngama 32000 fois ɗum sokoto dental ngal sen gayni men ƴeew mawɗo baɗɗo khatmu kamilaji ɗi fof goto e men fof nanne hen haaju mum e maaki haray ko ɗum ɗo woni ko dental ngal timminirte ndaaren e nder dental ngal mawɗo meɗen mono janngana en khatmu o e enen fof meɗen yewiten denndaangal ɗakko ɗaɓɓuɗen e haajuuji men e sohlaaji men e on khatmu haalam juutata no feewi ala kulli haal ɓe maaki haray konngol maɓɓe juutata e dental ngal somi gayni won almuudo gooto no waɗi beyte e Conakry ɓe maaki si tawii ɓe timmini konngol maɓɓe ngol haray almuudo gooto heno waɗi gimi yimi fii Conakry to gayni yimɓe mbaɗen khatmu kamil e maaki tawi on ɗon gayni nden yimre nde o windi waɗen khatmu o eɗen salmina helifaɓe wonɓe ɗo fof ceerno maaki hiɓe salmina denndaangal khalifa e men wonɓe o nokku ɗo fewndo ɗo meɗe le mire devant leur visage ɓe maaki haray hiɓe nurɗino e dow geese maɓɓe kamɓe ɓe khalifaɓe wonɓe ɗo e kamɓe yimɓe Allah wonɓe fof e maaki e denndaangal yimɓe Allah tabaraka wa taala wonɓe nder o sal diine l'islam ko diine joɗɗo ɓe maaki diina islam dey haray ko diina labaka sa yi ɓooyɗo hen ɓe maaki so toon tigi yi'i neeɓuɗo e nder diina kan tawa kulol Allah nana ɓernde mum hara on ko neeɓuduɗo kadi e kulol Allah ka nder diina ko yeeso makko jiɗɗoɗa famde oɗo ko walliyo Allah mi maaki ko yeeso makko kon humpitatama o dey ko walliyo Allah ɓe gandumi hen eɓe mi anda hen fof goto fof meɗe tellina ɗum e jipporgal mum e maaki ɓeɓe andi eɓe anda fof e nokkoye mbeye mum hiɓe jippina on tigi e darde e maqamu ko Allah waɗi on tigi walla meɗe ñaago Allah yo tellinɓe e jipporgal maɓɓe par ce que kamɓe Allah tan anda jipporgal maɓɓe haray hiɓe tori Allah haray yo Allah kanko tigi o tippinɓe e darde e maqamu maɓɓe ɓay ko kanko woni ko andi darde maɓɓe e maqamu maɓɓe ka makko meɗe salmina fédération Tidjaniyankoɓe ɓe maaki haray hiɓe salmini kañum ittihadu zawaya o kala gonɗo almudo Cheikh Tijani ɓe maaki kala wonɗo almudo cheikhana Ahmada Tidjani e kala ceerno mo jokkiɗa e kala ceernojo ka jokkorɗa ko fédération o woni jokkorgol ma haray ko fédération Tidjania o woni jokkorgal ma meɗe salmina muqaddameɓe Cheikh Ibrahima Niass ɓe tawmi ɗo ɓe maaki hiɓe salmina denndaangal mo gaddame e mawlana cheikh ibrahima ɓe tawi ɗo o hasatan ceerno Abdoullahi Diallo khasatan ceerno Abdoullahi Diallo e ceerno Mahdiou e alaji Mahdiou Abdoullahi alaji Mahdiou ari hanki walla hecci hanki juurade min ɓe maaki kañum cheikh alaji Mahdiou seenino hanka galle ton juuriɓe ɓe juurodiri délégation almameɓe ɓe tawi ɓe wondi e délégation almi imamuɓe miɗen yetta Allah e ɗum ɗon ɓe maaki noon kono ɓe yetti Allah e ɗum ɗon miɗen yetta Allah hanki almami o arde délégation kanko e juma makko kamɓe maaki ɓe weltori hanki kadi almami on kadi ardi e denndaangal yimɓe ɓen ka juulirde maɓɓe délégation molanaɗo seeni ka galle juuriɓe almami Abdoullahi ɗum ko almami ɓeɗo ɗe cheikh Abdoullah o wi juuli aljuma o koye juuɗe mon woni ɓe maaki ɓayɓe seeni ka juulirde toon fi juulugol juma on almami on maaki dey haray hande julnugol juma on ko koye juuɗe mum haray ko teddugal moɗon teddugal mangal ɓe maaki noon ɗum ko teddungal mawngal kala mbo wawa hokkirde teddungal ɓe maaki kala neɗɗo mo wawata ƴettude teddungal okka goɗɗo go'o o jogaki ɗum tan ɓe maaki haray ko neɗɗo mo ala teddungal e diine l'islam ɓe maaki diina men kan islam ko diine teddungal ko diina teddungal ko diine yiɗidirde sabi Allah ɓe maaki ko diina yiɗinirde si Allah ko diine jokkodirde sabi Allah ko diina jokkodirgol fi Allah ko diine wallendirde sabi Allah ɓe maaki dey ko diina wallindirde fi wallindirgol fi Allah minen yetta alhamdoulillahi dental Hammadouna wonɓe ɓeɗo e Conakry ɓe maaki haray ɓe weltanike dental ɓe yetti dental jamiyatul Hammadouna Conakry e alhamdoulillahi e leydi Guinée fof ɓe maaki jamiyatul Hammadouna e leydi Guinée fof ɓe weltanike ɓe gummima kala région Guinée ɓe maaki délégation ji ɗi no iwri e lagine fof seeni ɗo min jafnomon tampere nde ɓe maaki noon haray ɓe yaafino e ɓen mawɓe seeni tampereji ko heɓi ɓe laawol fi Seyngo ara tawe nde jonde nde min garine min ji weltare mawde e mon ɓe maaki ɓayɓe seeni ke ɓe tini weltare mawnde e menen enen ɓe tawaɓe beltiɗo ɗon ha mbiɗon emin gar ɓe maaki ka weltiɗen ɗon haa wiwɗen yoɓe seeno minen nde ɓe ngari nde ɓayɓe seeni ke minenne ko weltare mawde addi min kamɓe di ɓe maaki ko weltare mawnde ɓe seenudi e mum eɗen ñaago Allah ɓe maaki en torike Allah kala ko Allah yaltini hande e ɓerɗe ɗe ɓe maaki kala ko allahu tabaraka wa taala yaltini e ɓerɗe ɗe yo won ko Allah jaɓi hara koko allahu tabaraka wa taala ko jaɓi yo Allah waɗan men ɗum yo Allah waɗan en ɗum
nelaɗo sallllahu alayhi wa sallam ɓe maaki dey annabijo sallllahu alayhi wa alihi wa sallam meeɗi joddade sahabaɓe ɓe ɓe maaki dey ɓe meeɗi tolodade sahabaɓe maɓɓe ɓen yewtere nde holko waɗi min adde nde ɗo yewtere ɓe maaki ko waɗi hiɓe yiɗi yewtude nde yewtere ɗo min mbiɗi joɗade télévision goto sénégal ɓe maaki ñande goo hiɓe tolino hiɓe ndaara télé hiɓe waɗa hiɓe invita e émission sénégal journaliste o namni kam holko woni soufisme lawol suufiyanke kanko journaliste on o landi ceerno ene ko honɗum woni ngol laawol suufiyankoɓe mbimi lawol suufiyanke woni diine l'islam tan kamɓe ceerno ɓe maaki anndu dey suufiyankagal ngal ko ɗum woni diina kan kanko noon haawimo ɗum ɗon noon hawni kañum journaliste on o wi holko waɗi mbiɗa noon journaliste o wiiɓe ko honɗum waɗi haa wiwɗo ɓe maaki ɗum wondema ko suufiyankagal woni diina kan o wi qur'ana wi kanko ɓe wi qur'ana wi'i allah wi mi waɗi l'islam wona diine mon o allah daalika qur'ana o suɓanike en diina islam mimi min jaɓi ceerno kanko ceerno ɓe maaki wonde ɓe maaki ɓe jaɓi ko wiwɗa kom so tawi ko étage uji o si tawi ko suudu mardu étage ji l'islam woni premier étage haray ko maqamul islamu o woni étage wonɗo ley on ɗum ko premier étage on mimi kala goppuɗo l'islam e maaki kala neɗɗo woppuɗo maqamu on ka islam o yalte diine o haray kanko o tawaka e julɓe ɓen o wi kam explique o wini haray miɗo yiɗi a ɓeydu feññinde ko yiɗɗa wolde kon diine o kala ko haala hen ko hadisaji wonata walla qur'ana ko maqamu o kala ko yewtuden e ɗum haray ko immorde ko allah daali ma ko nelaɗo maaki sallallahu alaihi wasallam meeɗi joddade sahabaɓe ɓe ɓe maaki wondeman ɓe fillani hadis ɓe wi journaliste on haray de hadis goto no woodi ka nelaɗo maaki ɓe meeɗi tolodade e sahabaɓe ɓen jiyaɗo allah goto ɓe maaki jiyaɗo allah goto duuɓi capantati tawi mo yaara embere duuɓi 30 neɗɗo jontaɗo tawi ko labaɗo sukundu no ɓawli tawi sukundu no ɓawli omo ɓewri comti dañede tal tawi mo ɓorni daneji peng o salmini aɗa o salmini dental ngal koppi makko o fawi ɗum e koppi nelaɗo o ɓatti nelaɗo allah haa o ƴetti koppi makko ɗen o juggi e koppi nelaɗo sallallah alih w sallam sahaɓe fof ƴeewi sahaba ɓen ndaari o ɓe mbi o ko koɗo tan foti wonde ɓe maaki o ɓattoto nelaɗo haa waɗirani oɗo ko koɗo ko ɓuri hen hawnade ko ɓuri noon hawnade e ɗum o koɗo ɓe maaki koɗo on donc o ɗanni ɗum tawi noon ko iwruɗo ko ɓayi o andaka e dental sahaba ɗum holli ko na ɗon o jeeya ko arɗo ko iwruɗo ka woɗɗi addane maale ɗanni ɗum kono a yiyatano e makko mbaadi iwruɗo ka woɗɗi o tulwaɗi tawi o tuuna o warñani tawi o ronkita o tampani tawi tampere ala e makko feeña e makko yani mbaadi neɗɗo iwruɗo ka woɗɗi on tumanum tawa otoje ala climatisade amma koye désert yata amma ko a seppuɗo ma waɗɗiɗo ma puccu ma ngeloba mo traversi désert e ɗum ɗo a yeyi mo tun anda o ko iwruɗo ka woɗɗi tawi ɗi mandeji fof feeña e makko o wi ya rasulullah o linniraɗo allah ya rasulallah garmi ko beela aɗa jangina amen diine o o komi ari dey ko ha humpitami ko honɗum woni diina kan nelaɗo deƴƴi ha ɓooyi nelaɗo sallah sallam ɓe deƴƴi ha ɓooyi ɗo diine o ɓe maaki ko woni diina islam ɓe maaki ko islam iman ko iman ko ihsan ko ɗi tati timmata wona diina o wi saddaqto ya rasulullah nelaɗo ko noon tigi woniri seydna oumar no jooɗino e dental ngal tawi seydna oumar no tawa e dental ngal haawimo noon neɗɗo noon namnokto ɗum no jaaɓe o confirme jabbol ngol oya landorike wamo anda o gomniɗi o landorimo anda kono o gongini ko yewta kon hawnimo ɗum hawni seydna oumar moƴƴa nelaɗo wimo nelaɗo salah sallam ɓe maaki diine o ko islam ko islam iman e ihsan o wi saddaqto ya rasulullah ɓe maaki nelaɗo allah ko ni tigi nelaɗo o wi nelaɗo holko woni islam o wi enne nelaɗo allah ko honɗum woni islam o wi gomɗina allah e nelaɗo ɗum ko wigol gomɗina allah e nelaɗo allah gomɗiɗo aɗa juula o on tigi juula ñinna julde aɗa juula eyi ñinna julde aɗa yaltina asaka hiɗa totta zakka aɗa hoora hiɗa hoora lewru sumaye allah hokkima jawdi si tawi feere nde yaaji ya hajjoya ko suudu allah ɗo jettimi ɗo mbimi waaji o ɗum ɗo wiyete ko les piliers woni dosɗe diine l'islam ɓayi kamɓe so ɓe innimo
o réponse nelaɗo Allah ɗo wiwgol islamu on ko ɗe tugale joyi ɓe ma ko ɗum ɗo ko tugale ɗen ni tugale ɗen imam an koye studio gonɗen ɓe maki an ka wonɗen ɗo koye studio est ce que pilier ɗi tan no yoni pour wonde studio min makadi mo si tawi tawno ko piliyeje ɗen tu waɗano ɗo e ka wonɗen ɗo hara ɗum wonayno studio hara ko piliyeje ɗe tun ka hattano ko ɗon comme salle de conférence way so tawi ko pilier ɗi tan en dañata salle de conférence ɓe maki tawno ka sala ka wonɗen ɗon ɗo ko piliyeje ɗen tu waɗano hano wa'atano wa'iri ni hande o wi ko gonga made mbimi koɗo o namni holko woni iman koɗo on o hattaliɗa o landinela sa sallam ene ko honɗum woni iman ya ayyuhallazina amanu aminu kadi ko Allah no wi en ka qur'ana e onon gomɗinɓe ɓeyde kadi gomɗine kadi so Allah wi onon gomɗinɓe si Allah tawi ewniki inni onon gomɗinɓe omo andi gomɗinɓe fof kanko haray mo andi ko gomɗinɓe fof holko waɗi gomɗine kadi holko addi ɗum ko waɗi ha Allah daali gomɗine kadi gomɗine Allah gomɗingol ko Allah gomɗine nelaɓe ɓe fof nane o wino ko nelaɗo e dinel islam gomɗine nelaɓe ɓe fof o ka maqamul islam to ko wino ko seedagol Allah gomɗina nelaɗo Allah kono ɗo noon ko gomɗingol dendagal annabaɓe ɓe nelaɓe gomɗine malaikaji ɗi fof onti gomɗina malaikaɓe ɓen fof gomɗine defte ɗe fof defte tellinaɗe ɗen fof onti gomɗina ɗe gomɗinon hoddiro onti gondira koddoriye sono welewal sono metta fof foti koko moƴƴi foti koko boni fof nañanama darde ɗumti gonti gomɗina wondema aduna o lannay darangal daroto o landite kuuɗe makko onti gomɗina ngal dargal ngal nde ñalande koɗo imo saddaqta ya rasulullah senaɗo ma ko ɗum ɗo woni iman oni ko gonga ma annal Allah jino nane yiɗi ɗum ɗo seydna Omar ko jolno e ɓernde makko noon nanen nun ko oya jaabi landi gongini ɗum kadi joli ka ɓernde makko ɗo rasulullah sallallahu alaihi wasallam kanko ko ɗon o continue ha hani ko ayonelaɗo Allah o wiimo nden holko woni ihsan o joni humpitan ko honɗum woni ihsan o wiimo aɗa rewa Allah woni ko nde rewirta Allah aɗa juula hiɗa juula ha aɗa yiya Allah ha hiɗa seedo Allah so tawi a wawamo yii tawi noon an a yottali seeɗagol mo Allah ne yima aray de Allah kanko emo rentuma imam ko ɗum ɗo woni diine o e maayi ko ɗiɗo tati timmata wona diina wimomo islam e maaki maqamu on ka islam ko dewal Allah terɗe ɗe ko terɗe ɗe woni rewde Allah en callikki on tigi salligo a nani Allah helene men keyteji men e koppi men on tigi Allah no hoynani en hiɗa wawi wadde keyci ɗin e koppi ɗin fof ndiyam makko kanko Allah o arsiki en ndiyan ɗan salligorten salligo hene hiɗen salligora ɗan sen gayni mbiyen Allah akbar sen gari daroɗen habdiren juulen juulen ɗum ɗo ko terɗe ɗe watta julde ko golle teral e ko feeñi ka feeñi toon kono so tawi ko gonga gonga tawi noon ko julde nden ka haqiqa so Allah ƴetti ko jeeyi ko e njuulu si Allah ƴetti dendagal ko o jeeyi kon e nder julde jiyaɗo on macciɗal o heddira kay hare hon tigi heddora hay hunde ɗum noon mami appel ɓe maaki ɓe arto e toɓɓere nde ɗum noon nden islam ɓe maaki islamu on ko diine terɗe ɗe ko terɗe ɗen woni gollude diina on ko maqamul islam gorko ɓe maa ko horugol ko a woppan ñamde ko wasugol ñamugol anani wasiya wadde kala ko boni e wasugo waɗugo kala ko boni ala alkorka hene ha kikiɗe ma andu terɗe ma fof Allah nangi so on tigi warri noon tere ɗen fof hoori ha kikiɗe hara korka ka jaɓama ko terɗe ɗe mbatta ɗum e maaki ɗum noon korka ko tere ɗen woni gollude korka zakat e maaki ittugol zakka a liggoto ha tampa a gollay ha tampa daña jawdi Allah arsikama jawdi itta hen zakat après itta zakka e ndin jawdi hajju e maaki hajju kala kajoyɗo ande hajju no moƴƴi Yaw. ko tampere ɓole yawɗo e hajju fof no andi hajju ko tampere ɗum waɗi meɗe wasiyo ho meɗe wasiyo on kajoye oɗon goni sukaɓe ko ɗum hiɓe wasiyo maaki hoore maɓɓe ɓe wasiyo en enen fof yo yaw hajju ko alhaalu sukako mawɓe ɓe hannde so kajoye ko tampere mawdam ɓe wonani o si tawi mawɗo yehi hajju ko tampere mawlanade wimam ko ɗum woni islam e maaki de haray ko ɗum ɗo woni islamu on wimi caggal iman noon joni noon ɓaawo noon imanu on Allah wi ko ya gomɗin Allah daali ko ya gomɗin wimi ko ɓernde nde watta ɗum ɓe maaki noon ka wiya gomɗinal ɗon hannde kadi ko golle ɓernde ɓernde nde jeeya koye mbaddiɗɗi adama ɓe maaki noon ɓernde nden koko jeeya koye mbaadi ibnu adama kañum ne foti no foti sujjande Allah ko ɗum ɗon noon fotuno sujjande Allah ɓernde nde fewnata ɗum ɓe maaki ko ɓernde nden woni ko fewnata ɗum ko zikrullah ala ɓe maaki ko honɗum noon fewnata ɓernde nden ɓe maaki ko jantagol inde Allah ko janngude qur'ana ɓe maaki ko janngugol qur'ana ko horde korko daɓɓo ɓe maaki ko horugol korka daɓɓuga ko
askude jawdi mum tawana wela on tigi okka jawdi mum harano mari weli e okkirgol jawdi muɗum kala ko ngannduɗaa maccuɗo o fawi ɗum hoore mum ɗum ɗon woni ko sellinta ɓernde nde ɓe maake hara on tigi naa ko farlaa kon ko on tigi waɗɗintinandi hoore mum e golleeji moƴƴi ko ɗum woni ko laɓɗinta moƴƴina ɓernde nden neɗɗo noon so duumima e l'islam neɗɗo noon so tawi o duumike e maqamon ka islam hulii Allah o hulii Allah ɗon Allah fuɗɗiima anndindemo Allah wi so a hulii Allah mi anndinma ha Allah en do daali wonde ma so hulii Allah mi anndinte ɓernde nde fuɗɗoto naamnaade est ce que diine o ko ɗum tan ko on tuma noon si tawi a hewtiɗon ɓernde nde fuɗɗoma lanndade enen haro diina ko juulugol tum hoorata tum muddatu zakka tum nde tan ko innude Allah e maa ko honno okkata ɓernde nde jeeƴugol ko jantagol inde Allah salat tan ani saywol munkari Allahu akbar wallahi maaki dey andere julde nde no haɗa en pankareji piiji bonɗi kono ande de ko jantagol indere nde ɓuri mawnude ɗum waɗi almuuɗo so tolniima toon yiiloyiima ceerno sa ari wiyata ma ko zicru innu Allah wan nawafilu hayrat ɗum ɗo fewndata ko ɓernde nde ɓe maaki si tawi almuudo o ɗaɓɓoyi ceerno haa fii no ɓernde nden ñiiɓira o ceerno o ko jonnatama ko waɗugol istigfar juulande laaɗo Allah waɗa naafilaaji muɗɗi ɓernde nde so sujjini Allah tan heɓi iman ɓe maaki ko ɗon noon yahata haa ɓernde nden sujjana Allah e ko ɗon iman heɓoto Allah waɗan men ɗum maaki no Allah waɗan en ɗum kala laawol sufiyanke mo jiiɗen ɓe maaki laawi suufiyankeɓe ɓen fof gila seydina aliyu haa hannde gila seydina ali karamallah wajo haa hannde ko ɗo tumni ɗon woni le point de départ ko ɗo woni fuɗɗorde nden kanji fof so ari ɓe mbiyatama juul aɗa juulatno hoore aɗa hoorana asku aɗa askatno hajjoy aɗa hajjoytuno ɓe mbiyatma ko innu Allah e juul e nelaaɗo sallllahu alayhi wa sallam wo si ari ka ceerno suufiyankoɓe wona julde ɓe yamirtama ari e maɓɓe o tuma tawɗa ko a ñiiɓuɗo e julde wona korka wona hajjo wona zakka koɓe wi'atama ko ya janto inde Allah ko ya juulde nelaaɗo Allah sallah sallam julde e nelaaɗo noon wona sere ɓe maaki noon juulugol nelaaɗo Allah wona ɓe maaki ɗum wona hunde fannude ko hunde mawnude ko waɗi ɓe maaki ko waɗi juulugol nelaaɗo Allah no mawni Allah ini nde o tagali jinne e neɗɗanke si wona fii koyo rewmo Ibn Abbas wi enen rewgol Allah ko ɗum woni andugol Allah nden alhamdulillahi julde e nelaaɗo ɓe maaki juulugol non nelaaɗo Allah ko Allah yamiri en ɗum ko Allahu tabaraka wa taala yamiri en ɗum avant omo yamiri en ɗum ko waɗi nde noon yamirore nden arde enen tagu ngun Allah dey o daali kanko tigi mo wat julde nelaaɗo Allah juulu Allah tan yoni ɓe maaki julde Allah nden nelaaɗo Allah yoni inna allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi min Allah ɓe maaki Allah daali de kanko Allah miɗo juula e nelaaɗo miɗo juula e nelaaɗo Allah yonide maaki ɗum yoni Allah yonino de ɗum haanino taade yoni julde Allah yoni e nelaaɗo Allah Allah takki ɗon malaikaɓe ɓen kano julde nelaaɗo malaikaji ganda nelaaɗo sallllahu alayhi wa sallam fotani e maɓɓe kanko woni seydul halqillahi taala ko ɗum sin malaikaji no anndi kamɓe nelaaɗo ɓe fota eɓe anndi ko nelaaɗo ɓuri moƴƴude e tagu mum fof hiɓe juula e makko o fawi heen ya ayyuhallazina amanu ko on tuma noon Allah ɓay tammintini ɗum ko onnon yo gomɗinɓe joni noon o wiyani muslim yo inalde ko onnon yo julɓe o wi ko mumin na muslim ewna ɗo ko mu'min ewna muslim e mumin e muksin woni ko woodi e maaki ko tato woodi ko muslim ne kewani yeddude julde nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam e maaki noon muslim ɓe heewi yeddugol julde nelaaɗo Allah juulirte noon Allah juule e nelaaɗo julni malaikaji ɗi e nelaaɗo yamiri men yen juule e nelaaɗo Allah juuli e nelaaɗo Allah o yamiri malaika yo juulu e nelaaɗo Allah kanko o yamiri en enen kadi julɓe yo juulu e nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam Allah ɓurɗo heewde julde e nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam Allah ma waɗane ka wawana hoore ma ko ceerno ma wawanama ko nene ma wawanama ko bamma wawama maaki kala jeyaaɗo Allah ɓuɗɗinɗo hebbini julgo nelaaɗo Allah Allah waɗanaymo ko nelaaɗo wawanama karma ko ma wawanama yumma ma e baabe ma hay goto wawanama ɗum ɗo uddita ɓernde nde mi maaki ko ɗum woni ko udditata ɓernde almudo o iman naata hen e maaki noon imanu o jola e ɓernde nde jeyaɗo Allah e maaki on ɗon noon a yiyatamo omo yenna a tawatamo yenna a yiyatamo omo ƴatto a tawatahimo ɓawnitini a yiyatamo omo tellina neɗɗo o yata himo hayfina fi neɗɗo o yatamo himo aña yimɓe ɓernde makko kala ko ɓuri a yata ngayingo e koto e konnako e ɓernde makko ɗum ɗo woni fuɗɗore laawol suufiyanke ko ɗum ɗo no woni damal suufiyankagal Allah wi ko ɓurmi yidde maccuɗo o Allah de daali artel kudusi ko ɓuri yiɗude jeyaaɗo o woni ko fawi ko e dow makko
ko nde o gollata golle ɗe mi farli mo ɗen woni farillaaji ɗi ɗum ko farillaaji ɗi fawaɗen ɗin so waɗi si tawi neɗɗo jiyaaɗo o timmini ɗin omo aljanna haray ko aljanna o yoɓete so waɗani si tawi o waɗaali ina omo jahannama Allah yoɓamramo yiite nden islam a waɗat islamu on ko ya waɗu forcé Allah yomma ko a yoɓeɗa noon a salima si on tigi salike Allah summa ha joni on tigi o lette islam o maaki islam on pesete koko golleji ɗin peesete a nani so tawi no moƴƴi sikko moƴƴi kon nder ton jaha aljanna on tigi naata ko aljanna sabu ɗum si tawi ko bonno ton jaha jahannama on tigi lette ko yamirore Allah ɗon ko Allah woni ko yamiri kono Allah yamir ha gayni yaltini karwas Allah ono ɓayi yamiri yo juule yo mudde yo zakke yo ajje Allah waɗi ɗon sawru takko ɗon kono Allah yamiri ko heewi e qur'ana kono noon yamiroje goono ene qur'ana hara wanaɗe tum Allah yaltinani karwas ton Allah waɗali sawru takko ɗon Allah wi ginne kam ko heewi Allah inni jante indi an ko heewi Allah wi tubne kam ko heewi Allah inni insirnel an ko heewi in ko yamiroje Allah kono o yaltinani karwas kono eɗen yamiroje ɗen sawru ala takko ɗo wiyaka si a waɗali a lettete ko gomɗinɓe ɓe ɓernde maɓɓe tan mbattiɗen ɗon ko tawi on tigi no gomɗini Allah ko ɓen ñiiɓata e ɗe golle ɗo e laaɓi ɗi fof ɗo tubni ɓe make noon laawi suufiyankoɓe fof ko ɗo woni ko tubbi ɗo lawol sonama tijan tubni laawol cheikh tijarrelani ko ɗo woni ko tubbi Allah yi ko ɗum yedde e macceɗam woni ko fawmomo ko Allah daali dey komi ɓuri yidde e jiyaado an on ko nde o tottata farillaaji ɗi mi farlimo ɗi kono so tawi o fawi hoore makko nawafil si hayrat tawi noon ɓaawo timminde ɗum o fawi kankode hoore makko e naafilaaji moƴƴi Allah wi ko min yiɗatamo min Allah inni dey ɗon ko naɓaymo haa mi yiɗamo min Allah o wi somi yiɗimo Allah noon daali si tawi noon jiyaaɗo min mi yiɗimo mi wontamo ko yomi wontumo ko hadis selluɗo maaki on hadis ko selluɗo de ko hadis kursini hadisil qudsi de Allah wi somi yiɗi jiyaɗam Allah daali si tawi mi yiɗi jiyaaɗon mi wontamo koyemi wontumo somi yiɗi jiyaɗam si mi yijiɗa ɗon mi wonta gite makko mi wona gite makko mi wonta noppi makko mi wona noppi makko mi wonta hunnuko makko mi wona ɗengal makko terɗe makko fof mi wona ɗum mi wona juuɗe e koyɗe fof ko ɗo Mansour Halaj yettino e tarbiya suuti juuɗe mum wi kañum woni Allah ko ɗo Mansour Hallas ɓay o hewtiɗo e tarbiya makko o Allah wontimo tum woni ko min woni Allah kanko noon alhamdulillah ceerno makko nanganimo ha tellimo ɗo ɗon haɗa artude mo e hadde yimɓe ɓe ko ɗum kanko heɓi fana u heɓali bakaw o yetti ko hadara ton o gasi o heddi ton o ronki wadde bakaw sufiyanke ɓe fof ɗum woni laabi maɓɓe sofiyankoɓen fof ko ɗum ɗon laawi ɗin ɗo woni laawol Mawlana Cheikh Tidiane ko ɗon laawol cheikh tidiane radiallahu anhu Cheikh Tidiane maaki cheikh anama tidiani noon radiyallahu anhu radiallahu anhu enen kanko woni ceerno men maaki kanko woni ceerno meɗen en jeddani ceerno hay goto kono noon enen eɗen gomɗini dendagal ceernaɓe ɓen ceerno ɓe fof emen gomni seeremɓe ɓen fof eɗen gomɗini ɓe kono keeci amen kono ka keeci men hakki ɗum sanama Tidiane enen nen ko cheikh tidiane joni ɗen dande men ɗen yeeɗiɗi o jangi o gayni qur'ana cheikh tidiane hunjike qur'ana ka duuɓi jeeɗiɗi ɗumi sappo e jeegom o timminta duuɓi sappo e jeego kono windetene o kayit o gayni ɗum gandal bindi on tawi o gayniri e mum Allah hoddiri koreji makko ɗiɗo maayi ko ñalawma goto Allah on waɗi jarribi cheikh tidiane yumma maɓɓe e baaba e maɓɓe fof kon ñalande wotere ɓe feƴƴini kamɓe won wiyoɓe koɓe ndendinaɓe kabu kona sellani wode mo fof kam kono katti woɓɓe no wi wondema sako e gabru goto ɓe wattina kono maake ɗum sellali mo ɓe no wattina e kabru mum taw bam makko resininomo debbo law e maake kamɓe cheikh tidiane baaba e maɓɓe resinnoɓe sonnajo law beele rende iman makko fi renugol diina maɓɓe kan kori ɗiɗi sanki nde ɓayi mawɓe ɓe feƴƴini o noddi debbo o yaafiri ɗum sabi Allah cheikh tidiane noddi sonnajo en tigui tigui mi libérima ti yafonoɗa alan noon o wi mi yiɗama lorde mi yiɗama lorrude mi ƴeewoytu ceerno kamɓe ɓe yalti ɗaɓɓoygol ceerno ɗe ko kalani ko o wi omo yiiloyo ceerno ceerno cheikh tidiane yalti ɗaɓɓoygol ceerno joni kala kono winde e kayit o gayni ɗum ɓe gayni gandal bindi ɗin haawi yimɓeɓe no feewi hawniɓe noon tawde an kanko janggi ko jangga fof dekete yo ko o yilti laawol yimɓe Allah worɓe Allah ko ɗum ɗaɓɓoytuno jaka no woodi ko ɗaɓɓoyi kadi ɓaawo ɗum jakko laawol jiyaɓe Allah ɓe alhamdulillahi o dañi serembe nogas e tato woɓɓe ɓe maaki haɗa cheikh tidiane heɓuno ceernaɓe nogay e tato so wonde ma dir nde on tigi nde ɓe wondini e on tigi seeɗa o o wonta ceerno ma o yawta Allah tabaraka wa taala ƴetta ɓe waɗa ɓe dow ceerno o mofto fayatu goɗɗo ta ɗon ɓe feƴƴa kadi ha woɓɓe timi
nogas tat ɓe yawno haa ɓe e ceernaɓe noga e tato wal Cheikh Ibrahim wi ɗum cheikh ibrahima radiyallahu anhu ɓe maaki Cheikh Tidiane am na sëriñ bu nekk ɓe maaki cheikh tidiane no mari o heɓuno ceernoɓe buy wante suko jógee rek nekkaat si sëriñ allah ko nde wondini on tigo kamɓe tigi ɓe wonta ceerno maɓɓe kono omo jogii almude kono noon no tawa e karama cheikh tidiane ɓe mari almudo goto o yehi aduna o fof kala ɗo yehi o nangirte ko ceerno meeɗa nangirete o jindi aduna moƴƴa kono kaw tippi wo ko o ceerno wona o almudo mami yetto ɗon noon ɓe maaki ɓe yettoto ɗum ceerno Ahmad Tidiane nde yehi nde haa nelaaɗo sallllahu alayhi wa sallam ɓe maaki ɓay cheikh tidiane yes o yiide e nelaaɗo gite ŋaas ɓay cheikh tidiane nelaɗo feeñaniɓe wimbo ko min woni ceerno ma nelaɗo ma kadimo ko min nde woni ceerno ma woppi seereɓe ɓe fof karmo koɓe ɓe marnoɗa ɓe fof waɗi ni woto hul hen hay gooto ɓe mbawanama hay hunde ɗano ya hulɓe kadi hay hunde ɓe wawantama min tottanma laawol ɓe maaki ko min woni ko okkatama laawol on laawol beela aɗa waɗa sobe umma islamique ɓe ma ngol laawol ko ngol dandirta mofte ɗen o tottimo fatiha ɓe okka fatiha istighfar e astahfirullah salatu ala nabi e julde nelaɗo allah salatu ummiyi o tottunomo ɗum ko salatul ummi wonno ka fuɗɗorde duuɓi jeegom ɓe wirdike ɗum duuɓi jeego o yimbo ya ndesa jooɗoɗa aduna o ma tawetol e maaki yo joɗɗa nokku gotu aduna fof tawete ɗon oɓe jogino maccuɓeɓe ɗiɗo rewɓe hari ɓe marno kamɓe cheikh tidiani horɓe ɗiɗo mabrukatu e moubarakatu mabrukatu e moubarakatu déjà libéré o rinɗini ɓe il les a épousés ape ɓe resi ɓe ɓeɗo jibini sérifaɓe fof ko ɓe noon woni yumma surafawɓe ɓen iwɓe cheikh tidiani ɓen e mi wiino noon an ma yimɓe ma jedde no feewi kono anduɓe fof koye less man gonata e maaki noon o ɓeynano aha yimɓeɓe yeddetede yimɓen añetede kono noon ko sakkitorda ko fof wona e ley koyɗe ma Allah hoddiri allahu tabaraka taala ka koddir makko laawol ngol susi laawol ngol sakiti sakitiɓe aduna o fof sakitike hannde aduna o fof jeyaɗo Allah goto no wonno Mauritanie e maaki ne jiyaɗo Allah goto wonno Mauritanie Mouhamadou Hafiz Singiti wiyte cheikh mouhamadou hafa shingiti tawanno hajjoytuno on no yawno hajju o fotte mawɗo goto gummiɗo Adraman wa o tawi fotton e mawɗo goto immiɗo ɓe mbaddi Adraman wa hadra marwa joni noon ɓe mbaddi aade kanko e o mawɗon ɓe ahodi ɓe mbiɗen kajjoya maaki ɗen hajjoyde kala ko hokkumen Allah hokkumen toon kala ko Allah okki en ton yo Allah rindin ɗum kacce yo Allah o sendan en ɓe jeehi makka ay ɓe yehi senike makka ɓe tawi toon Mouhamadoul Ghali Abdou Talib ɓe tawi ɗon Aliou Harazimi ɓe fotti toon e cheikh aliou harazimi eɓe nana Aliou Harazimi na haala gueɗe Cheikh Ahmad Tidiane ɓe wi tawi cheikh aliou harazimi no yewta fii cheikh tidiani gueɗe maɓɓe e Allah ɓe nangi laawol Tidiane ɓe nangi law cheikh tidiani goto e maɓɓe fof wi noon soɗen koota en ndewat fas juroyoɗen joni noon ɓe fii ɓe anni en nde ɗen hoota e rewa e fas juuɗe cheikh tidiani hajju o nde gasi nde ɓay hajji on timmi mawɗo gumminoɗo Adrama wa wi noon min koye gardunomi koye dental mi wawi woppude kono mami juroy Cheikh Tidiane o mawɗoɗa wi min miɗo ardini dental ko minen ardi min mi wata accituɓe kamɓe tumɓe hoota kono noon mi fiɓi anni mi juuroy to cheikh tidiani kanko omo rutti omo wonde Aliou Harazimi ɓe rutti ɓe wonde cheikh aliou harazimi Mouhamadou Hafa Singiti kañum cheikh mouhamadou hafa shingiti ɓe gari Tunisie ɓe ari tunisie ɓe ƴetti ɗon Ibrahima Rayahi ɓe fotti cheikh ibrahima rayahi kañum ne nangi laawol Cheikh Tidiane tawi ko almudo cheikh tidiani o nangu o nangi juuɗe cheikh aliou harazimi nanga Aliou Harazimi ɓe jaadi Fas ɓe tawi toon Cheikh Tidiane ɓe fof ɓe seenudi fas ɓe tawi cheikh tidiani Rayahi tawa no waɗa nommé ambassadeur Tunisie to Maroc tawi cheikh mamadou rayahi no woni kanko nooma ambassadeur tunisie maroc ton ɓe gari nde Cheikh Tidiane hissitiɓe laawol ngol ɓayi ɓe cottiga cheikh tidiani heyɗintani ɓe laawol ngol Mouhamadoul Hafiz cheikh mamadou hafaz Cheikh Tidiane tarbini cheikh tidiane tarbini cheikh mamadou hafaz janni mo ismul azam kala sirruji Cheikh Tidiane naate juuɗe makko dendagal sirru cheikh tidiani cheikh waɗɗum e tottimo ɗum goto Cheikh Ahmad Tidiane wi koye sappo ɓe gonno kamɓe dañi fatul akbar kamɓe tarbinaɓe ɓen ha yetti heɓi fatul akbar e juuɗe cheikh tidiani koɓe sappo o wiɓe kala e mon mbalɗo e wuro ngo gueɗe mum fof ma bon ɓe maaki noon cheikh tidiane ñande goo wiɓe hande noon kala mo walno ɗo haara alhaali makko fof bonay o wiɓe kamɓe ɓe mbaɗi libéré ɓe jaha ɓe liggoyo ɓe fof maɓe o wini ɓe yalte sare nayi yahe golla noon laawol ngol o arti kanko Mauritanie kanko cheikh mamadou hafa shingiti ɓe senti mauritanie o artide Mauritanie ɓay ɓe yettike mauritanie
o yahata nde Cheikh Tidiane yimo mi waɗima muqaddam mi tottima kala sirru kono suud ha Allah feññina ko yaltata sare Cheikh Tidiane mi ardinima e laawol ngol mi ardinima e denɗanga sirruji laawol ngol kono sa hawti ka mon wota feññin hoorema ha Allah feññina fiima yo ari nde neɗɗo so hajoyi a dañat hoɓɓe ne juuroma eɓe mbiya addu charité addu tandarmaji addu zamzam addu kaja kam o woni hen andi mo sentiga makka hare ɗen gandi aada meɗen ga yimɓe arana e tamaro arana jikuru arana kaalaje jama on ari noon no hiwromo no arana ɗin piiji a jaaɗaɓe goto biyeɗen Mokhtar ibnul Baban cheikh jiyaɗo Allah goto Cheikh Mokhtar ibnul Baba ndi leeli nde jamma ɓay kanko omo aali jemma Hudar alayhi salatu wassalam feeñinimo Hudar feeñanimo o wimo yaatumo haafo nanga Hudar no nangi lawol Tidiane ko nanga nangumi kon nangal Cheikh Hudar no nangi lawol Tidianiya e yandiri Cheikh Hudar haafo yo yow ko tan Cheikh ibnu Baba no wi yo yow tan Cheikh Tidiani ko nangal ko nangi ko Cheikh Tidiani jettinde o salmini o wi min ngaranmi ko charité mo gadduɗa o eyyi o wimo tamaroje ɗe nana o wimo ala woto tamp woni Cheikh Tidiane wate mino ɗo tamaro mino zamzam mino ɗo ɗuma woni he na ɗum fof min jata o wi ko jiimi ko hanki an a yii ɗum woni ko Allah hollimi ko hanki jemma an kadi a seedi ɗum o fofti juuɗe Cheikh Tidiane ko oɗa o wi garmi ko nangude lawol Cheikh Tidiane Cheikh Tidiane makka oɗo Cheikh Tidiane ko arani ko nangu o nde o hokkimo lawol ngol on ñalawma kamɓe fof wuro ngo fof naate tawata Cheikh ko Tidiane nen ñande kanko okka lawol ngol e on jemma e on ngal ñallal ɗon saare maɓɓe nde fof nangi lawol Tidiane lawol ngol fucciti hankadi lawol ngol noon ko ɗon hande kadi feeñi e nder saare nde ha Seydi Mawlud Fall are makko ha ko wiyeteɓe makteɓe Seydi Mawlud Fall ɓe ari ɓe ɓeɗo nangi fof ko sérifaɓe ko dawaliyankoɓe ɓeɗo fof noon ko sérifaɓe dawaliyankoɓe Seydi Mawlud Fall nde ummide wuro mum no fayto makko Seydi Mawlud Fall tawi ɓe ɓangi ɓe fokkiti ke nankoy ko lawol ngol ko minuit fonno toon yettade ko jemma ɓe haatno yettade e minuit banggue 11h e 11h molana Mouhamadoul Hafa Singiti wi kirse almudam nan awa a Cheikh Amadou Hafa Singiti inni hirte yoɓe kirsu yani wo koɓe hirsu dammol almuudo maɓɓe no seenade o yetti ayi Cheikh Mawlud Fall yettike o hokkimo lawol Tidiane ɓe hokka lawol ngol o jasbimo dañi fatu ɓe jasbimo ɓe yettinmo hadara Allah o hokkimo ɓiyi ko debbo ɓe ƴetti sonnaji maɓɓe debbo ɓiɗɗo maɓɓe gueɗal maɓɓe ɓe hokkimo on noon woni damal lawol Mouhamadoul Hafa lawol Cheikh Tidiane saktade Afrique de l'Ouest enen Afrique de l'Ouest ga fof damal men e Cheikh Tidiane ko Cheikh Mamadou Hafiz Seydi Mawlud Fall ko Seydi Mawlud Fall kanko nangue Mouhamadoul Hafa Singiti o nangi e Cheikh Mouhamadoul Hafa Singiti Seydi Mawlud Fall kañum Seydi Mawlud Fall o hokki guinenajo goto biyeteɗo Abdoul Karim Fouta Dialon o jeeya ko Timbo ko kanko hokki karama kojo meɗen musidɗo meɗen Cheikh Abdoul Karim Fouta Diallo jeeyaɓe Timbo o waɗimo muqaddam ɓe ardini ɓe ka lawol o duwanimo ɓe duwaniɓe on nde arata nde ha Sénégal ɓayno Cheikh Abdoul Karim no ari ha Sénégal Allah hoddiri o tacciri ko wuuro amen biyeteɗo Podor wallahi Allah waɗi ɓe rewi ka maɓɓe ka hoɗɗo maɓɓe Podor o tawi toon Cheikh Oumar Foutiyou Allah noon waɗi ɓe fotti e Cheikh Oumar Foutiyou Tall dañi duuɓi nogas e ɗiɗi tawi Cheikh Oumar no yaara duuɓi nogaye ɗiɗi o tawi toon Aliya Diop o matto Cheikh Aliya Diop o tawi toon Amadou Hammad Ba on tawi toon Ahmadou Mouhammad Ba ɓeɗo tato may ko ɓeɗo tato nangi e lawol Abdoul Karim Fouta Dialon ɓe nangi lawol Cheikh Tidiane ko ɓe tato nanguide lawol Cheikh Tidiane e jonde wotere e juuɗe Cheikh Abdoul Karim Fouta Diallo alhamdulillah eɗen jettale ɓe maki noon yetti Allah deyi e ɗum Cheikh Oumar Foutiyou ma Cheikh Oumar Foutiyou kanko sakti lawol ngol to Sénégal e ko ɓuuri hewde ko kanko woni ko sakiti lawol Tidiane e nder Sénégal etelle leydi hewde Amadou Aliya Hammad Diop ko sanki law Cheikh Aliou Hammad Diop ɓen ɗon ɓe balɗe ɗen juutano ɓe feƴƴi law Amadou Hammad kañum woni ceerno wiyeteɓe ɓe Thiénaba to Sénégal kamɓe Amadou Hammad woni ceerno wiyeteɓe Thiénaba Sénégal won jogo hen ko almuɓe Cheikh Tidiane Cheikh Oumar Sénégal woɓɓe ɓen ko almuɓe Cheikh Oumar ɓen ɓuuri hewde ko ɓen noon ɓuuri hewde Sénégal won noon ɓe Amadou Hammad kamen kono lawol ma Cheikh Mouhammad Bakk ɓen kam no mari almuɓe nde Sénégal Cheikh Oumar nde nangi le lawol ɓayno Cheikh Oumar nangi lawol ngol kanko ko waliyu Allah wonno avant ko omo nanga lawol ngol kanko wali walla o jibina adino nanga lawol ngol ko wali ceerno makko ruttima Timbo ɓayi ceerno makko kañum Cheikh Abdoul Karim ruttike Timbo o Allah andindimo wonko heddi
kanko Cheikh Oumar Allah tawi jogini ka ɓernde makko ko laawol ngol min nangi kono no woodi goɗɗum ngol ko heddi e o laawol nanguno ko lazim e wasifa e hadra juma ma ko lazim wasifa e adra juma ko ɗum ɓe nangi e juuɗe Cheikh Abdoul Karim o woni hen e woni e yurdi ɗum awo andi wonko heddi ay ɓernde maɓɓe ɗen andiniɓe no woodi ko heddi o rewi ceerno makko Guinée ari halla Guinée gaɓe tawi Cheikh Abdoul o Karim haalde Abdoul Karim ɓe yewtide Cheikh Abdoul Karim ɓe paami Mouhamadoul Ghali Abou Talib nan Madinatul Munawwara ɓe humpiti wondema Cheikh Mouhamadoul Khali Mouhamadoul Ghali Abou Talib Abou Talib no Madinatul Munawwara on wonno khalifa Cheikh Tidiane tawi ko on lontino Cheikh Tidiane ɓe mbi nden ɓe jahat ɓe tawoyamo beele ɓe ɓeydo e Allah ɓe fi ɓe anni e yawgo Madinatul Munawwara tawa toon Cheikh Mouhamadoul Khali heɓa ɓeydare e Allah Allah hoddiri Guinénajo pawgal nanguimo o sanki Allah noon hoddiri kañum Cheikh Abdoul Karim Fouta Diallo ɓe feƴƴini Cheikh Oumar yehi to makko kañum Cheikh Oumar kañum ɓe yeehi ɓe wawi seeɗade yetti to Mouhamadoul Ghali ɓaɓe yetti ka Cheikh Mouhamadoul Khali woya Cheikh Oumar nde ummide Fouta ha omo arta ko duuɓi nogas e ma ko duuɓi nogay on voyage o waɗi o waddi duuɓi tati e Mouhamadoul Ghali duuɓi tati ɗe wonni Cheikh Mouhamadoul Khali o windi rima ɓe windi deftere rima nden o wi ko Cheikh Mouhamadoul Ghali hokkimo tarbiya kanko ɓe windi nderto wo ko Cheikh Mouhamadoul Khali tarbini ɓe kam Cheikh Oumar ko kalnanmi ko mawɓe wowɓe deftere Cheikh Tidiane biyeteɗo Jawahir Mani kamɓe fof eɓe gandi sa nangi lawol Cheikh Tidiane sa yiɗi ɓeydare la budde tarbinoɗa ɓe maki ko ɓe woni makoɓe ɗo ko mawɓe ka tijjaniya joguitiɓe defte jaali ma andi fof no andi wondema mo nangi laawol ngol si hiiɗi ɓeydare laawol ngol ko la budda on tigi waɗa tarbiya ɗum ɗon hay goto wawa dañde Allah tarbinaji ɓe maki goɗɗo dey wawata heɓude Allah on tigi tarbinaji Cheikh Oumar windi e rima kañum ko Mouhamadoul Ghali tarbinimo Cheikh Oumar ɓe windi ka rima wondema ko Cheikh Mouhamadoul Khali woni ko tarbini ɓe kanko andinimo ismulal azam ko kanko woni koye andino ismulal azam sirruji Cheikh Tidiane fof o heeɓi koye juuɗe makko sirrude Cheikh Ahmed Tidiane fof koye juuɗe Cheikh Mouhamadoul Khali woni ko Cheikh Oumar heeɓi ɗum nde o yahata nde Cheikh Mouhamadoul Ghali waɗimo muqaddam muqayyad wimo ya hokkiri ijasaji 16 ɓen goto e mabɓe fof hokkiri ijasaji 16 ɓaye wayodiri e ceerno okkiɓe ijasa tongaɗo eño an o ko yayi sani aw ka ijasaji a ardina yimɓe 16 mo ardina kala ardina 16 joni nde jamma ari ɓe leeli ɓay noon jemmini tawi ɓe waadi Cheikh Tidiane are makko yomo wuttu mbiyama ko khalifa o kon ma wadde Cheikh Tidiane feeña Cheikh Oumar de yirto ka makko inna ko khalifa o hanma wadde Mouhamadoul Ghali Cheikh Tidiane hollimo ɗum Cheikh Mouhamadoul Khali ka Cheikh Tidiane andi feeñanimo wolani o nangue juuɗe makko ɓe payto rawde nelaɗo Cheikh Mouhamadoul Khali nangi jungo Cheikh Oumar ngol ɓe yehi ka rawdinala sallah alih sallam o wiya rasulullah mbeɗa seedanoma mi waɗimo khalifa fayne nelaɗo Allah dey mi waɗima seede dey mi waɗimo khalifa e lawol tijaniya eɗen jettali ɗum ɗon maki noon e yettiri Allah dey ɗum ɗo artiri tarifa o e Afrique de l'Ouest ma ko ɗum ɗo artiri laawol ngol Afrique de l'Ouest enen hirnade Afrique Cheikh Tidiane wurde Cheikh Oumar Fouti o wurde Cheikh Tidiane duuɓi 17 ɓe jiiɗa ɓe maki Cheikh Oumar e Cheikh Tidiane ɓe hawti zaman duuɓi 17 kono ɓe yidano on ɗum mun tawa Cheikh Oumar no woni cukalel tawi on to Cheikh Oumar ɓe fanɗi te ruɓin towali Cheikh Tidiane windi Cheikh Tidiane o windi avant ko omo sanko ko dine ɓe feƴƴinde kamɓe Cheikh Tidiane o wi ma e nder tariha Tidiane ma faydu feeño hen ɓe maki e nder lawol Tijaniya faydu o feeñoyay ko wiyete o Cheikh Ibrahima fof il faut que ande holko Cheikh Tidiane fawe juuɗe makko ɓe maki ko ɗum ko Cheikh Tidiane waɗi kon e fokede Cheikh Ibrahim jama ono hani andude ɗum o wi faydu ma feeñoy e juuɗe almude makko ɓe maki faydu o ko ma feeño e juuɗe taalibajo o jamanu mo feeñata ko caɗele wonata e aduna o maki mande feeñugol faydu on haray zamanu on no e sattede e ittede maale gandirteɗo joom faydu o wonata ko tawa aduna o no wone tampere maale gandirteɗo joom faydu o aduna o fof ma hawre makko inchallah leƴƴi ɗemgal couleur kamɓe fof maɓe kawre joom faydu o inchallah e maki mande joguiɗo faydu on nde ɗum no feeña aduna no e ɓittede no e sattede ɗum ko ara noon ɗum ɗimmun ɗum kanko ko fi aduna o fof arani na leñol gotol wona ras goto ari e makko a tawa aduna o fof a tawa leñi ɗi fof a tawa rasɗi ɗi fof Ousmane Dan Fodio Cheikh Ousmane Dan Fodio o halpulaar o ummi ko Fouta kanko ko faali pulaar de iwnoɗo Fouta Toro o jooɗi Sokoto Nigéria o yeehi e nder Sokoto Nigéria o wuuri toon ko hadriyanke kanko koye laawol kadiriya o wonno Cheikh Tidiane nde yahata nde Makka ɓay Cheikh Tidiane koɓe seneto Makka o tawimo toon ɓe fottuno Cheikh Oumar kane ko sento makko fottuno e makko kanko Cheikh Ousmane o yimo min noon komi hadriya kono mbeɗe gonɗini laawol Tidiane hettutu laabi ɗi fof mi wawa woppude hadriya noon wallahi kono ɓe hokkima ɓiyam
Ahmed Bello yo nandu moy la dum addi Ahmed Bello naati e lawol Cheikh Tidiane ma kan Cheikh Ousmane dan fodo wi min ko be lawol kadiriya moni mi laawi ke mudum mi do gom inno lawol Tidiane mi wawata na iwde kadiriya di nanga kono hido biddawo Ahmed Bello o do okkimo mo okkumo lawol ngol Ousmane Dan Fodio leli jam kan Cheikh Ousmane dan fodo be waali jemma de o fini de bayde fini o windi ko Allah hollingo windi e kaydi ko hollina ko o wi haala ko Cheikh Ahmed Tidiane haalno ko e ma ngol ko mo Cheikh Tidiane ma kuno taati faydati ala hasabi wonde ma faydon ara e sahaba e makko ay kunna fi tariqatina on ko yimbe naatre ko lawol dente o wi Allah holli kam andini kam jom faydo hare Allah de hollila ko hombo won jooma on faydi o windi dum koy pular koy haala koy pular o windi di o windi dum e arab après yimbe go windi di windi ko de arab o wi on wi on non feeñoytu ko dum wolɗiɗo e Afrique e nder gimɗi ɗin kanko Cheikh Ousmane wi so jooma faydi o ko ɓuri wonde e hirnange Afrique de l'Ouest ko ɗon o feeñoyta won nokku goto e Sénégal sa darima toon ko direct Amérique kutti e maake no woodi nokku e Sénégal sa dari ko ɗon no fewdonde direct Amérique o wi o feeñoytu ko ɓuri woɗɗude Afrique de l'Ouest e maake ko ɓuri e woɗɗude e Afrique de l'Ouest o feeñata o wi inde makko ko Ibrahima wiyete o inde makko nden ko Ibrahima Sharfuddin o ko non o wiyete o wi bam makko ko Abdoulaye wiyete o baba e makko ko Abdoulaye wiyete yum makko ko Aissata wiyete o yuma makko ko Aisha wiyete o wi gite ɗe o ma tawi gite makko ɗe gom gite ngaari no wayi gite kalalji omo ummo leydi makko omo ha joyi ko heewi o neɗɗo heewoyeɗo juuragol nelaɗo Allah Sokotonajo nde Cheikh Ousmane Dan Fodio ndi windi ɗum nde ɗin bindi mi wooda Cheikh Ousmane no windi Dan Fodio waliyaɓe Allah Tidiane an koɓe kewɓe cikkano kamɓe waliyaɓe lawol Tidiane heewɓe fof mo ɓe yawno ha e Allah haali gurdam mum no sikki woni ɗum Cheikh Oumar nodditinimo ɗum Cheikh Oumar tigi ɓe sikkuno ɗum Allah wimo wona an ala wandina wonde na o joƴƴini o winde rima o wi joom faydu o ma feeñ ko on tuma noon ɓe windi ka deftere rimaɓe o wi on so feeñi e maki kanko on halifa so tawi o feeñoyi ko haane ceerno o kala ceernode ko ɗum haani kala ma piya e keeci o ƴettugo kala on waɗata keeci jessintina e makko an e almuɓe ma so wona fittanu jagata a heeɗintina e makko ahadini an o alɓe maɓe fof hara narali gueɗe nafsu e mum won nodditi ɗum mali e maki ko ɗum na won nodditi ɗum faydu o mali e maki faydu ceerno hamalla won nodditi ɗum mali maqama Allah sa nodditima te a jeeya ɗum tampere aduna o fof e lakara sa maki maqama Allah noon si tawi a nodditike wondema ka jowa makko are tampere maqama o fof rewayma Chérif goto taniguel Mouhamadoul Hafa Singiti e maki tanira ko Cheikh Mouhamadoul Hafa Singiti wiyetede Abdallah Ould Haj wiyeteɗo Cheikh Abdallah Ould Haj kanko ne o nodditima ɗum o min komi tanum nelaɗo komi tanum Cheikh Tidiane komi dawali aduna o fof hande min ɓuranande an ɗum woni joom faydu o kanko o wi komi tanira nelaɗo Allah komi tanira Cheikh Tidiane hande aduna o fof ko min ɓuuri famude andude gandal Qur'ana ko min woni jooma faydu on Hatif Rabbani wimo wona hati fini na ande kono noon an a hiiriyaymo tanum Cheikhul Khayri mamiraɗo Cheikh Ibnul Khayri inde bammakko ɗum ɓen jibini ben Cheikhul Khayri o wino ko kanko kamɓe kamɓe wino ko kamɓe jooma faydu o min woni jam faydu ɓe ma kamɓe jooma faydu o min dañi duuɓi 33 tawi ɓe mari duuɓi 33 taw kanko o nayi kono taw o nayi ko ɓe wiyata kamɓe jooma faydu o tawi ɓe nawyi e tele ma menen on tigareno heɓa duuɓi 33 Abdoulaye Ould Haj mo wino ko kañum Allah wimo wona an kono ma yimo kono noon kay Cheikh Abdoulaye Ould Haj kay kamɓe wi ko kamɓe Haatifu wi wona kamɓe Haatifu wiɓe kono an a yiida e makko o ari Sénégal ɓe yimi noon eɓe jindugol ɗon e ɗaɗi Sénégal kanko o ari Sénégal omo hoccira muqaddam o wi beela Allah wallamo o hokka muqaddam janggo joom faydu o e maki ɓay joni geɓal ngal wona kamɓe jeeyi ɓe sakiti tagbimo ijasaji fii yo okkoyowo jooma faydu on yo wonu hara koye silsil maɓɓe jeeya tabarru kan o waɗi halwa ɓe yeɓe waɗi halwa o dañi Sénégal lewru ɓe woni Sénégal lewru o ronki yiide ko yiloto ko ɓe ɗaɓɓiti kono ɓe yiyaali jooma faydu o ñaagui Allah ɓe tori Allah a wino kam wona min Allah winomi a wiilannami on jooma faydu kono ko Sénégal o feeñoyti a wi kono ko Sénégal ɗo o feeñata o weddi han kadi mi rutto Mauritanie ɓooyani mi ronki mi yiɗi ruttade o wi annore fuccite jamma dow asaman woko ɗon Allah feeñini annora ka asaman omo rewa ɗum omo yaha après on annora ɗoyimo noon kanko Cheikh Mouhammad o yalti Sébikotane ɓe yalti Sare Sébikotane o yalti Mbour ɓe yalti Mbour o yalti Fatick
ɓe ari Fatick o naati Kaolack ɓe naati Kaolack o yalti Kaolack ɓe yalti Kaolack omo rewi annore nde tan haa jooni annoraange ɗowde ɓe o rewi ɗum haa jamma wuro village goto Tokos tan ne wiye Koosi ɓe maaki tawi hoɗo woto tokko so ni no wiye Kosi haa annore nde yane damal galle ɓeyi annora on tippike e damal galle ɗon o naati ɓe naati hen ka nder galle o hawre mawɗo goto ne yalta par ce que ɓen joni fajiri yoni sukaɓe ɓen jalta fof julde tawi koye faygo fajiri feeñi yimɓe yalta fi juulugol ɓe fotti e mawɗo ka damal galle ɓe calmidiri kamɓe ɓe salmodiri oyi ko jiilotomi de nan ɗo e galle o kono wona an ɓe maaki ɓe ɗaɓɓa goɗɗo ka nder galle ɗo o woni kono wona an mi ɗaɓɓata o wi holko jiilotoɗa mawɗo o wi ko ɗum ɗaɓɓata o wi jiilotomi ko faydu Cheikh Tidiane mi wide ko mi ɗaɓɓata ko faydu Cheikh Tidiane o nan ɗo de kono wona an kono ka nder galle maga kono na a woni joom makko sukaɓe ɓe na jalta tawi suka ɓiɓɓe maɓɓe ɓe no yalta fi julde ɓe pour julde e janggude Qur'ana fi juulugol e janngol Qur'ana mbawi ko tokosel wonno on zaman duuɓi jeenayyi tawi mawlana Cheikh Ibrahima yaara duuɓi jeenayyi mawni ko heccimo duuɓi 19 ans tawi koto makko no heccimo kanko Cheikh Ibrahima mawɓe ɓe ne jalta ha ɓawi wattidi yaltude tawi ko Cheikh Ibrahima sakkiti yaltude o ƴeewi mbo wi la ilaha illallah Muhammadu no yirno pay kunkum woni la ilaha illallah Muhammadu rasul Allah jabla yimuni Cheikh mawɗo o Cheikh Abdoulaye Niassine waɗi woni moni de o ta feññi il a 9 ans tawi ɓe yaara duuɓi no jeenayyi o watti noon hankkadi so yeehi Sénégal o wona toon dumun Mauritanie so o waɗa dumunno o arta ɓay joni ɓe andi konto woni ɓe yaaɓe ɓe wona Sénégal Mauritanie ha ɓe arta Sénégal ɓe juuro ɓe wonta ɗon kadi yaaɓe yiltito tawi ɓawi no mawna yeeso mabɓe tawi Cheikh Ibrahima no mawna ɗum yeeso maɓɓe ha o dañi 21 ans feewno Cheikh Ibrahima heɓi duuɓi nogay e go'o o windi ruhul adab Cheikh Ibrahima windi ruhul adab deftere tokosel kono kala jiɗɗo wonde suufiyanke kala jiɗɗo naftorade Allah e nelaɗo e Cheikh Ahmad Tidiane kala jiɗɗo naftorade Qur'ana e hadisaji la buddo janga ruhul adab deftere no fanni ɓe maaki noon kala yiɗɗo naftorade lawol Tijaniya naftorade Qur'ana e sunna e dendagal gueɗe Allah ɗen on tin han hani naftorde kala muqaddam jiɗɗo dental mum wona sunna wonay sunna wonay sharia comme no Cheikh Ahmad Tidiane wi o wi soufisme woni rewde Allah no Allah welira wona an no beliraɗa eko suuɗi eko feeñi o wi ɗum woni lawol suufiyanke la budde janga ruhul adab maaki si wonti no yiɗi wonirde no Cheikh Tidiane makiri ni woko wiyete kon Madina wonano a woniri no yiɗirɗa noon ko ya woni no Allah yiɗiri ni wo ɗum ɗon no la budda a heɓa ɗum e nde deftere ɓawi windi ɗum 21 ans ɓe yaara duuɓi noon kay ɗo ko ɗum deftere nden alhamdulillahi ɓe pawi hen seeɗa tawi duuɓi ɗi ɓeydi ke seeɗa bammakko sanki ɗum be maɓɓe fiɗɗini Alhaji Abdoulaye sanki Cheikh Abdoulaye Alhaji Malick Sy sanki Seydi Alhaji Malick Sy feɗɗini hakkunde mabɓe timmani seminaji ɓe maaki jontede ɗi ala hakkunde maɓɓe capato ari hankadi nayi wina ari duwaw joni noon o noon naarejo o ari noon joni hiwrodirede fatude waɗugol du'a fi fatude nde o duwi haw gayni tawi ɓe duɗi keɓe gayni o wi min noon komi capato mi wawa walde e cuuɗi ɗi tawi fewndo walagol hewti ɓe wi a min nde ko min naare naaɗi sifaɗi cuuɗi woni ka amen minen min wawata walade e ɗiɗi ɓe mbiman ɗo noon ko suudu huuɗo tan woni ɗo e ko suudu Ibrahima de e maki minen ko suudu huuɗo wotru ɓe mari ɗo ɗum noon ko payko ngam wiyete ko Ibrahima woni toon o wi mbeɗa wawi ɗum o ɗaɓɓanno mbeɗa wawi waldude eyyi no ceerno ko ɗum ɗaɓɓuno yo hawtude Ibrahima suudu e maki joni min ko ɗum ɗaɓɓayno nde ɓe jeehi nde haaɓe leeɗi tawi ɓe naati ka suudu ɓe waalike o sikkanno Ibrahima ɗanino o tawi Cheikh Ibrahima waalike ɓe sikki ɓe ɗanike o ari o ƴeewi ɓandu ndu fof ɓe ari ɓe ndaari ɓanndu Cheikh Ibrahima ndu fof maale jeenayi ne wona e khalifa Allah ɓe maaki khilafa Allah omo rondike mo no mari mandeji jeenayi e kanko omo andi ɗum kanko wonno on ɗum ko kanko wonno khalifa Allah on zamami mo andi mandeji ɗi imo ƴeewa ɗin mandeji o o yii ha o tampi ko jeetati o yii hen o taɓɓiti o ɗaɓɓita jeetati ɗin o yii heddi mande wotere o yiyaali ndi fes o lelti o waaldi kanko ceerno nde o lelti nde Cheikh Ibrahima ummi no waalorno walana Cheikh Ibrahima ɓe maƴƴi ɓe jooɗi assalamu aleykum ɓe salminimo o yimɓe mbo ƴeewata o noon e hakkudam peɗeli ɗi après ɓe holli mo ɓeyni woko mande jeeneɗe ɗo ko hakkude kolliyal liga mawɗo o dicci yeeso makko mawɗo o jooɗi noon ka defka jullere ɓutbani o jooɗi ka leydi fonti juuɗe wimo hessidinam laawol am maki heyɗitinana laawol angol o wi komi cukalel e min komi payku bawi maki min komi payku o wi an meeɗa wonde cukalel Cheikh Amadou Hafadini an ha hande a waɗali payku o hokkimo laawol Cheikh Tidiane après o hokkimo tariha o hokkimo tariha a Cheikh o kañum Cheikh Amadou Hafad hokki Cheikh Ibrahim tariqa waɗimo muqaddam ɓe ardini Cheikh Ibrahim ka laawol o wi an noon aɗa natti dañde ngan o gira ɗo joni hande kadi ko amo Tidiane en keeɗo ko amo kaddam
nganto ala okkitugol la wirdu o furti juuɗe makko après cheikh Mouhamadou Hafaz cheikh Abdoulaye Ould Hadj fonti juuɗe ɗe Cheikh Ibrahima Douyi cheikh Ibrahima heydintenen ɓe wirdu o o bawi wi jamma on cheikh Ibrahima ɓe maake on ɗon jemma kala ko wonno sirlu Cheikh Tidiane naate wawi koye juuɗe makko on jamma asrariji cheikh Tidiane fof koye juuɗe maɓɓe walinen men sapato o nde rutti nde cheikh Mamadou Abdoulaye Ould Hadj ɓay ɓe ruttike ɓe hooti Mauritanie dañi zamanu ɓeyi dañi zamanu ɓe heɓe no fatra waɗi o sanki après ɓe feƴƴini sankare makko nde hibar o yetti Kaolack ɓayi noon ɗuma ɓe humpitike Kaolack wonno cheikh Abdoulaye Ould Hadj feƴƴini omo wiyatno bawi tant que miɗo wuuri woto noddu min Oui, ɗoɗe Cheikh gappere nde hannde sa noddi hay goto rewatama somi maayi noddu aduna o fof rewa caggal ma ɓe maaki bawi ɓe maaki an noon a noddi wo tuma min mi feƴƴini si a noddi fewɗo ɗo hay goto notata ko kono somi feƴƴini a noddi aduna o fof o wi notto hay goto wawa ɗum defade ɓe maaki goto wata hadde ɗum hay goto wawa ɗum nanggu hay e goto wata hadde ɗum 1929 hari on tuma ko 1929 ɓe tini o sankima ko on tuma ɓe cheikh Abdoulaye Ould Hadj feƴƴini ɓawi waale gammu o ha guite laaɓi to hawrodirta ko jemma mawludu cheikh Ibrahim te ka mawludu toon ɓe waali o fi becce makko o wi min woni khalifa sanama ko Tidiane ɗon ɓe ari ɓe dari ɓe inni deyi ko min woni khalifa cheikh min woni khalifa nelaɗo sallah ko min sallam woni khalifa nelaɗo Allah hande min woni khalifa Allah e maaki nini komi dari ɗo komin lonti Allah horrendi ɓe jeddi wonna ɓe ini moodi na gonga labudde ɓe on jeddi ɗum noon ko mande noon o labbuda yedde e forti jungo makko o kala pawɗo junggam e jungo mum e junggam anda Allah joni joni e fonti jungo ɓe maaki hino jungo kala arɗo nangimi jungo ngon o yettota hadra Allah o joni tan o wuli o zicri après waɗi zicre o zicri ɓe waɗi inde Allah ɓe jaari gam o fusi après mawludu o fof saaki fof découragé o wutti nder suudu ɓeɓe tawi yimɓe ɓen famali notaka ɓe naati kadi suudu miñi ko biteɗo Baye Mbaye ɓe maaki ɓe fof teteɗo bitte baybay tawimo toon tawi on hino tawa ɗo wimo fofti juuɗe ma on ari fonti jungo ngon ɓawimo lolu pasano ɗum non gawti tawi bimbi nengende o ari tawi noko to tarbinaɗo sa totti kam jungo a jettoɗa e Allah kono joni kurus tan tawno komi fontuno jungo ngon a arno nanguɗa jungo ngon han hakkude mo qaddam e cheikhu o yottinde hadara Allah ko nangol ɗum ɓayno a acci ami naati ka suudu ga joni la budda wirdoɗa o woni Cheikh Ibrahima maaki ko o woni Mawlana Cheikh Ibrahim o woni joom faydu e Tijani maaki ko o woni joom faydu tijaniya lawol Tijani hande ne wone 6 millions de personnes julɓe ɓe ɓe maaki julɓe ɓe ko aduna 1 milliard 500 millions ɓe maaki ɓe hande ɓe timmi 1 milliard 500 millions julɓe e hoore leydi ndi Tijani yankoɓe ɓe ɓe maaki tijaniyankoɓe noon 600 millions ɓe maaki 600 millions julɓe ɓen hande koɓe tijaniyankoɓe almuɓe Cheikh Ibrahima ɓe maaki e nder ɓen noon tijaniyanko alɓe Cheikh Ibrahim ɓen 400 millions koɓe 400 millions aduna dans le monde ka aduna belaɗo ɓe maaki ɗum ɗon Allah waɗi welaɗo belaɗo Allah waɗi ɓe maaki muno yiɗi ɗum ɗon Allah waɗi caliɗo e tawi on tino yeddi kadi Allah waɗi ɓe maaki ɗum ɗon Allah waɗi Cheikh Ibrahima Allah ko dokkuɗomo ɓe maaki kadi dokkal mo ganduɗa hay goto wawa ɗum famde e maaki dokkal ngal Cheikh Ibrahima okkal ngal neɗɗo wata famde ɗum minen nde min gari nde min tarbino e maaki kamɓe ko ɓayɓe yiɗi ɓe seeni ɓe tarbinade tarbinagol min nangumi lawol koye ceerno Adama Gaye ñanga eɗi ɓe maaki ko ceerno Adama Gaye woni ko okkiɓe law tijaniya garmi Alhaji Abdoulaye Khalifa Baye kañum tarbini ɓe maaki noon après ɓe nangi lawol ko ɓe ɗaɓɓoy noon ko tarbina ɓe ɓe ari ɓe tawi on tuma ko khalifa Cheikh Ibrahima wiyete Alhaji Abdoulaye ko ɓen lontino ɓen tarbini ɓe o tottimi ko Salatu Fati kono kamɓe ɓayɓe ari fi tarbiya ko Salatu Fati ɓe jonna minen nde min goni sukaɓe ɓe mbiyannomin ndentuɗe ñesuwi yen ɓe maakane Alhaji Abdoulaye e minen ko ɓe wonno payi koye Podor hari ɓe rentinano men ɓena rente bayñase rente mo ko inde jinneji o jogui wo ko inde jinna o jogui Salatu Fati o tottimin kono noon kam maaki de kamɓe dañande ko Salatu Fati aya Qur'an o tottimin ko aya Qur'an ɓe takkuno kala dañɗo fatu e ma kala heɓɗo fatuhu ko noon Cheikh na Ahmad Tidiane windiri ɗum e ma ko ni Cheikh Tidiane windiri e fatu e ma ki fatuhu noon wona fijirde wona ko fijirte ɗum tan famminta sharia diine o wona sharia tan ko ɗon noon heɓugol fatuhu andintama diina ka wona sharia on tun mbaɗam meeɗi mo jodde seeremɓe eɓe jewta e maki baɗiramoɓe goto meeɗi jooɗaɗo yewta e ceernaɓe omo haala affaire gandal Allah imo yewta fi gande Allah o wi anda kam o ɓeɓi Allah kam andetake ɓen ɗo wimo moɗi goɗɗo wata andude Allah Allah so andetake hol gande seeɗa ɓe wima joni so tawi Allah anda haray ko hombo andete o wi ɓe mbi ko dental wonno
ceerno an waɗimo ndekka combat gila ɗon al ceerno ngi tigi tigi hande gila ɗon mi haɗima won jooɗinoɗo wi ko min hirsanto mon janngo garon cirtuɗon gallam mbaɗon toon combat e maki oya winni janngo hirsana aro waɗan toon combat baadamo ko hafiz tawi noon baaɗira moɓɓe ko hunjiɗo qur'an ko alim ko gando ko abid ko rewo Allah ko abid ko arif ko anduɗo Allah ɓe ngari janngo e muɓe jooɗi tawi ɓe ari janngo ɓe jooɗi fi yewtugol fi dawdi hirsama kiraɗe nan pewnde eɓe jooɗi ɓe joni puɗɗoɗen tawi joni ko débat hakkude ɓiwɗo Allah andatake Allah andete hirtama ha gaynama jooɗama joni yewtere nde fuɗɗi o baɗam wi joni en nannidirtuɗe holko jewteten mo hande kadi ɗo yo fuɗɗo débat o en fotta wiyen ko ni yewtirten ko honno yewtirten o wi oya wi ƴeewten holko woni kulɗo Allah holko woni julɗo mbaɗen définir holko woni kulɗo Allah hulɗo Allah eyi question un musulman oya ini joni koye ndar kon woni hulɗo Allah kon woni julɗo nanodiren hen nanodiren fotten ko ɗum ɗo woni julɗo o wi kulɗo Allah woni jaɓɗo deftere Allah nde jaɓi sharia nelaɗo sallallah alih w sallam teno huuli Allah eko suuɗi eko feeñi maki noon ko woni julɗo ko jaɓuɗo deftere nde gomɗini nde huli Allah ka feeñi e ka suuɗi on woni neɗɗo sharia ma ko ɗon noon neɗɗo sharia o en jaɓi o ene en fotti wondema ko ɗum ɗon julɗo o en jaɓi wajowimo eyi o eni en fotti wondema ko ɗon julɗo o wi fuɗɗoɗen maki en fuɗɗoɗen o wimo fuɗɗo o ini an fuɗɗo o wimo diine o wona sharia tan o wimo mi taminaki woni diina ka wona sharia on tunde ko sharia noon kono wona tan de ko sharia woni diina kono wona sharia on tun o wi ɗum rendinnomen hanki ma ko ɗum ɗon noon woni ko wono jonɗe noon hanki o wi meɗe namdoma qur'ana hay o joni meɗen landuma e qur'ana o addi hisa Moussa e Khudar alayhi salam o sifanimo ko feƴƴi hakkude seydina Moussa alayhi salam e cheikh Khadr o wi Moussa ko walli ko nelaɗo ɓe mo ande Moussa ko nelaɗo on noon ulul azmi o jeeya koye ulul azmi o jeeya tawret koye makko telli tawreta koye makko Allah kanko wonno khalifa Allah on kanko rontino Allah yo leydi o ɗiɗo fof so ndelde makko e ma ɗiɗo fof tawi Moussa no yewo miiji nde kanko daɗi e aduna Allah koko wi Moussa hol biɗomo noon ayi noon seydina Moussa sikki wondema ko kanko ɓuuri ka aduna ga Allah landitimo komo wima ɗum o wimo yaato maaji ɗiɗi ɗe potti ma taw toon jiyaɗal e gooto e jiyaɓam ɓe abdan min ibadina an Moussa yaato makko o jangguinma eko gandinmomo an ka anda Allah yamiri annabi Moussa yo yaw majma al bahrayni ka maaje ɗe ɗiɗi fotti ɗon Allah ini ma tawa ɗon jiyaɗo an gooto jiyaɗe ɓe on tuma o andinte konko min andinimo ɗum mi natata hen kiso no juuti ma isa no juuti seeɗa waajo min kam mi yani o yeyni ha oɗo ko wonɗa woli ɗum ala mimi an wonno mbiramen ɗi oɓe heƴdiɓe ni wona an noɓe hoolon awni haala ka ko toon haali in haala kan ko ɗollandi gandal Allah maaki andugol Allah qur'ana addi ɗum ko qur'ana addi ɗum ganden Allah seɗen jiiɗi naftorade Allah tagiri en ko yon ndewmo yen gandumo Allah on de ko tagiri en koyen rewmo kono noon koyen andumo Allah wi mi woni no sirru mo ganduɗa hay goto yettake yam Allah ini mi woni no ngalum ko andunoɗa hay goto yettake an nde ñidmi nde andede ɓay Allah ini mi yiiɗi andede windumi windere nde on to mi tagui noon tagu mum ko ɗum ɗon woni dosgal ko waɗi Allah windi windere nde ko ha ɓe gandamo ko waɗi ha Allah tagui ko fiinoyo o ande kala mo anda Allah wawa rewde Allah kala mo yottaki andude Allah hare o wawata Allah wonde rewo wi Allah gande kam avant ko oɗon ndewami son ganda kam on mbawa kam rew Allah ini andelan si rewol lan si tawi on andalan ko honno rewirtol lan nden mbaɗen tinnoɗen kulen Allah ñagolen Allah yo andin men Allah maaki yen ɓeydu tinnade hulen Allah paroɗen Allah yo andi en hoore makko sen gandi Allah maaki tuman heɓuɗen gandal Allah en kuli Allah en hulay Allah en jiiɗi nelaɗo en yeɗɗe nelaɗo Allah en jiiɗi serenɓe foof en yiiɗa seeɗen ɓe fof Allah ma wallu en won to noon Allah taala wallata en hankadi e lawol Cheikh Tidiane won point ɗiɗi ɗi jinmi haalde mi gayna maaki toɓɓe ɗiɗi no toon e tijaniyaɓe ɗiɗi feññinde ko adino ɓe timminde kongude ɗi hewɓe yeddewɓe laaɓe ɓe mbiyata ko Cheikh Naman Tidiane wi nelaɗo gisen iste ŋas e maaki no woodi ko yimɓe yeddirta laago ngo wiigol Cheikh Tidiane seedi ke nelaɗo Allah guita ñas so meɗe jama mbiyanmi ko onon on ngala hen gueɗal ɗum waɗi on jeeta nelaɗo ɓe maaki kala yedduɗo ɗum ko ɓayi o alana toon geɓal ko ɗum waɗi ha so yeddi ceerno ma ala hen gueɗal sono joguino hen gueɗal ma totte lawol ha mbawa yiide nelaɗo ceerno makko kanko yedduɗo o ala toon geɓal ko ɗum sinano si tawno ceerno makko no marɗo geɓal ceerno makko yettinaymo yiigol nelaɗo Allah
ala suufiyanke mawɗo tugiito seydina ali ha joni mo Allah wallani ha yi nelaɗo bite gas ha joni maaki suufiyankoɓe gila seydina ali ha fewno mawɓe fof Allah walliɓe yiide nelaɗo sallallahu alayhi hecci hanki garam nde guinenaji goto ara en wi min yi nelaɗo mi yi Cheikh Tidiane mi yi Cheikh Ibrahim mi yi Cheikh Khayri an min tan o yettaka hen min wona e hunde hal ɗeɗo balɗe ɗo heccankoɓe seeni jeyaɗo Allah goto arno salmingolɓe o wiɓe min nde Allah holli an nelaɗo Allah guite ni jahara tan mi Cheikh Tidiane jahara tan mi Cheikh Tidiane Cheikh Ibrahim jahara tan mi Cheikhul Khayri jahara tan e sa tarbinima ha dañi fatul akbar e ma tawino goɗɗo noon Allah newni o tarbini ka ha heeɓi fathul akbar nelaɗo wontama wirnade hande kadi nelaɗo wirnotakoma ɗum ɗon ko hunde alhamdulillahi mo ganduɗa koye lawol suufiyanke woni maka ɗum noon koko lawol suufiyankaga ɗum heɓoto soɓe jeddi hen Cheikh Tidiane eɓe kala yetto Cheikh Tidiane ɓe jettake e martaba on ko tawde on ti yottaki e martaba o yiwgol e Allah ceerno mabɓe yettaki toon ceerno mabɓe yottaki on martaba ɓe nangata ko Mouhammad ko mayɗo koɓe nangi nelaɗo Allah ko feƴƴinɗo surra Mouhammad nelaɗo Mouhammad ko Mouhammad ko mayɗo ko Mouhammad ɓe fiɓi ko mayɗo kono rasulullah on rasulullah mayata abadan on no mayatade abadan on ɗon o mayata gonnoɗo jaltuɗo e zati Allah o jaltuɗo e zati Allah maki yaltuɗo ka zati Allah Allah ƴetti annore mum fawi wi kun habibi Allah ƴetti annora wi wonu giɗo an on on annore ɓe maki on annora kala ɗo Allah woni Allah kala ka Allah woni Allah o wonat rasul omo wonde Allah o innetake Mouhammad o innetake Abdoullahi o innetake goɗɗum omo wawi ɓornade ɓandu wondu so Allah na hokka omo fecci kala ka Allah woni Allah e zamanu kala Allah no ƴetta on annora waɗa e neɗɗo goto hara noon nawo Mouhammadou wiyete na Ahmadou wiyete kono noon hara ko kanko woni ka dokke Allah fo rewata tawata Allah woni min woni dokkowo nelaɗo woni peccowo Allah dey nelaɗo ma kadi wonde ma ko Allah okkata kono gonko min sendata sen mbi nelaɗo ma yi te Allah dokkowo nan hokka ha joni ko hokki ko gila Adama ha joni hay hunde ustagi hene Allah dokkowo o ko hokki ko hay hunde ustagi no wani ƴetta felenuma nanna e gel jaltina omon hokka ha joni te enen eɗen kartijini ɗum ala tellinowo no fecce ganden en dala arsugo e maki Allah no gila fuɗɗi okkude gila annabi Adama ha joni Allah hino okkude ko yani dokkal makko ngal lannata ko woni noon fannin Allah no okka no woɗi sendayɗo si tawi sendo wonno ɗo Allah no okkude sendo wonno ɗo sendo o mayata sendowo on ɗon sirru nelaɗo sallllahu alayhi wa sallam jippoto e maki on sendo ko ma o rona sirru nelaɗo Allah si o daro e maqamu sendugol nelaɗo wi al ulama warasatul anbiya nelaɗo maki wonde ko jomiraɓe gande woni ko roni annabaɓe ɓen Isa ko annabi Isa ko annabi o wonama o ronama Musa ko annabi senna Musa ko annabi Dawudu ko annabi Dawud kamɓe fof ɓe donama ɓe annabaɓe fof eɓe nelaɗo ko nelaɗo kadi ko nelaɗo la buddu rone ko ma heɓa ko roni mo o wiyata komin nelaɗo o wiyata kanko min nelaɗo o addata gandal kesal on ronuɗo o wiyata ko annabijo keso o waɗata qur'ana keso o waddata deftere keso o waddata deftere hesere o waddata hadisaji kesi o waddata hadisaji kesi wono ma o addu fam jadid e defte ɗe fof faamu keso o addata e defte ɗe on woni kamilul asli ko woni timmuɗo e zamanu kala wiye kamilul asli fi kulli zaman o wodat e zamanu kala on hino woodi Cheikh Ahmad Tidiane haali ɗum Cheikh Tidiane no maaki ɗum almudo Cheikh Tidiane yo ƴeewo jahil mani almudo Cheikh Tidiane uddi defte jahil mani mawɓe wondunoɓe Cheikh Tidiane mawɓe wonnoɓe Cheikh Tidiane fof ɗo tabintini ɗum taw hen haala on ti yiyay konngol e nder nden defte Cheikh Ibrahima Niass wi kanko Cheikh Ibrahima maaki haqiqatul muhammadiya haqiqatul muhammadiya o khalifatan fil wujud mo waɗi khalifa e windere nden fi kulli hasbi e zamanu kala ko fawi hen noon ɓuuri wulde ko honno Cheikh Ibrahima fawi ɗo ko ta ɗum ɗo no aniri cheikh bil wujud illa bi wasitatil ko hunde iwataka Allah araka tagu rewali e khalifa Cheikh Ibrahima wi Cheikh Ibrahima maaki e tafsir makko ka tafsir mabɓe o tafsiri qur'ana e wolof ɓe mari tafsir qur'ana e haala wolof o tafsiri ɗum e arab ɓe mari tafsir qur'ana e haala arab ƴetti suratul baqara so wonti ƴetti suratul baqara deftere tafsir o deftere tafsir ne page 55 page 55 on o wi
e maaki ɗon kala jedduɗo nelaɗo jamana ma ka kefero kala gomɗinɗo annabaɓe fof o yeddi annabi zamanu makko ɓe maaki on ɗon ko kefero o wi wali ko noon wayi ɓe maaki ko kazalika al awliya kala gonɗini waliyaɓe Allah yawtuɓe kala gomɗi allah annabaɓe waliyaɓe waytuɓe fof jedda kamilul asmi jamana ma on ti yeddi waliyu zamanu makko on o taƴe Allah bawi maaki o ko fof maktuganirla ko toƴɗo ka Allah yo Allah dandu en hen maaki Allah dandu en yo Allah hokku men andude Allah maaki Allah hokku en andude Allah yo Allah renan men iman men Allah ko renan en iman yo men Allah waɗ men tijaniyankoɓe Allah waɗe tijaniyankoɓe deuxième point mo mbiyatnomi e Cheikh Tidiane maaki ɗimmere ko toɓɓere ko wiɓe yurde Cheikh Tidiane won wiyoɓe Cheikh Tidiane mbi ko salatul fatiha ɓuuri ujunnaji jeegom kamil e maaki no woodi wiyoɓe Cheikh Tidiane maaki laawol gotal salatul fati no mboɗi qur'ana mo temeɗɗe jeego ala guluji jeego Cheikh Naama Tidiane wi noon Cheikh Tidiane no maaki kono ɓe ƴetti haala kaɓe jaltini ɗo wonno e maaki contexte haala kamɓe yaltini wonti fenade e mabɓe woni fenade kamɓe e maɓɓe Cheikh Naama Tidiane o wi kanko Cheikh Tidiane o maaki qur'ana e maaki qur'ana fotani hay hunde hunde fota e qur'ana kala janngowo kala janngowo kala zikrowo kala wirdotoɗo yo janngu qur'ana yo janngu qur'ana so tawi somo jannga ɗum si tawi mo jangi qur'ana omo faami ko qur'ana omo haala faami qur'ana ko omo yewtuta waddi hen kulol Allah yo mari kulol Allah kadi o wi on janngude qur'ana ɓuure makko on ɗon si tawi wonti no huli Allah ino reeni onno ko janngol qur'ana ɓuri moƴƴude e o wi makko goɗɗo o o ɗimmo on noon qur'ana ɓuure mum on noon salatu non qur'ana ɓuure mum goɗɗo qur'ana no ɓurimo so tawi somo jannga si tawi haray mo janngude omo wawi janngude ha sella mo sellina ga janngingol hay so famani mana o haysi mana o famani on qur'ana ɓuure mum on no kadi qur'ana on Tati ɓuri bijo. moƴƴe makko ɓe maaki tammo omo jannga hay si tawi mo omo wawi janngude janngude mo wawi janngude famani hay hunde e o mana famata hay hunde manani Allah on ɗon omo huli Allah o wi qur'ana ɓuure mum on no kadi qur'ana o ɓuri naye moƴƴude bijo o hankadi ɓe maaki nayaɓijo on noon sono wawi janngude himo wawi janngude tawa ko say tawa ko bandi somo jannga qur'ana no huɗamo himo jannga qur'ana no huddemo on janngude salatu fatiha ɓuure makko ɗon noon ko janngo salatu fati ɓuri moƴƴandemo o wi nde o holko jannga waɗi qur'ana janngude salatu fatiha ɓuure makko on noon ko waɗi salatu fati ɓuri moƴƴude e makko Allah wi sa juule nelaɗo gotol mi juula e ma laabi sappo ɗo to qur'ana huɗat ɗum ɗo Allah no juula e makko kono tawi ko qur'an salatu fati ɓurimo moƴƴande Allah ne wi han nelaɗo maki wondema sa juuli e an nde wotere Allah juula e laabi sappo e tole qur'ana so janggi qur'ana huɗamo mbeɗe ñaago Tidiane yankoɓe yen tinno e maki ɗe ɓen toro Tidiane ko yoɓiri tinnare yen dago tembet yen daro jogodiren sen darima enen diine islam o koye juuɗe men woni e maki diine islam Allah waɗi ɗum e juuɗe meɗen no waɗi dente kewɗe hannde e maki dente hewɗe ɓe jiiɗa Allah ɓe jiiɗa nelaɗo Allah ɓe ɗaɓɓa Allah ɓe ɗaɓɓa nelaɗo Allah no waɗi dente kewɗe dente hewɗen toon ko julɓe ɓe ɓe mbarata kamɓe ko julɓe ɓen ɓe añi ko ɓen ɓe warata eɓe innira koye maɓɓe julɓe hiɓe nodditino ɓe wi koɓe julɓe no waɗi dente kewɗe dente hewɗe no eɓe woodi ƴatto mawɓe men hiɓe darto mawɓe ɓen enen en mbiyataɓe wona julɓe e wiyataɓe wonaɓe julɓe konnguli maɓɓe ko konnguli julɗi ɓe mari konnguɗi ka ko konnguɗi julɓe kono balle maɓɓe ko balle kefe kono golleji maɓɓe ɗi woni golle hefere tinnoɗen ɓe maki ɓeyden tinnare ciccene maɓɓe na ciccene maɓɓe ɓe maki fewt attaque ɓe mbaɗen défense l'islam défenden diina kan diine ka no telliri ni diina kan no cippori ni wonta bonde bonata saria no telliri ni saria no woniri ni sunna no telliri ni sunna ono tippori noon wonta bonde ɗum wota yeebo yeeso men saloɗen na natne hen ko jeyaka hen walla ko nelaɗo sallah sallam addani renen naadugol ka diina ka saria ko nelaɗo salah sallam addani ɗum ɗo woni responsabilité ko men ɗum woni responsabilité enen meɗen suufiyankoɓe yetta alhamdulillah ɓe maki yetti Allah meɗen ñagono ceerno mawlana cheikhul ɓe khayri maki ɓe duwano cheikhul hayri yo Allah rendu yalla reenuɓe yo Allah rendu dental makko yalla rewnu dental maɓɓe meɗen ñagono alhamdulillahi faydu Cheikh Tijani maki ɓe torano faydu Cheikh Tidiane o ñagono lawol Cheikh Tijani e laawo Cheikh Tidiane en ñagono Allah laabi ɗi fof e magano Allah dendagal laawi ɗi Allah julɓe fof e nagano dendagal julɓe ɓe yo Allah rend l'islam yo Allah reenu diina kan yo Allah rend l'islam yo Allah reenu diina kan yo Allah rend laabiɗe gonɗen ɗe yo Allah reenu laawi ɗi wonɗen ɗi yo Allah renan men lawol Cheikh Ahmad yo Tidiane Allah renange noon laawo Cheikh Tidiane lawol Cheikh Tidiane wona fijirde laawo Cheikh Tidiane na ko fijirte en jii ko laabi kewɗi Tidiane yanke mayɗo gubbaɗo gubbitaɗo duuɓi 17 tawa parfum o ni dillani e maki en seedi ke Tidiane ankoɓe feƴƴini wattina waɗi duuɓi 17 ɓe irta hay hay parfum no ɗon iwani en jii e faydu mo ganduɗa koko ubba o dañi duuɓi 16 ans ɓiyi ko maayi o ari omo ubbi e sere makko nde asa ha gay nde leesel mboɓolno ko hay hunde changeani hen en yii faydu o wattina goɗɗo wattina fay wonɗo ka faydu imo wattina waɗi 16 ans
ɓiɗɗo makko yi'a wattinede takko makko ɓayɓe asi ɗon tun ɓe yaltinta kasange makko aɓe guitti kasanke o ɓe nanni hen ɓinguel ɓe ndendinimo goto place aba ƴettande kadi ɓe itti ɓe pottini kasange ɓe naadi ɓiɗɗo makko takko makko ɗo ɗon ɓe nokku gotu jetten Allah no fewi maake noon yetten Allah ko fewi en tuusa saktude sirruji almudo Cheikh Tidiane Allah waɗantomo janggo e maake en suusata sakude sirrude ko Cheikh Tidiane marani almudo mum kala waɗanta almudo Cheikh Tidiane janggo yogo hen noon mawɓe ɓe ne gandi ɗum ɓe maake kono mawɓe no andi ɗum goto e mabɓe nde sankoto ɓe maake mawɗo goto da e hewti ko feƴƴinta e mawɓe Mauritanie mawɗo Mauritanie en o wi yimɓeɓe janggo onon foof gaare mi holla mon Tidiane yankinoma yetto o noddime fof ini are janggo mi hollan ko honno almudo Cheikh Tidiane feƴƴinirde ngal subaka law o naati peɗeli koyɗe ɗe ayɓe hewti subaka o leeli tawi mo waali kanko ceerno o wi mayde nde naati peɗeli woni hey naare mayde nde fuɗɗi ko naatude ko peɗali tolnimo ɗo woni mayde nde hewti ɗo tolnimo ɗo woni mayde nde hewti ɗo tolnimo ɗo mayde nde hewti ɗo ha takkusan ɓay hewtitelen kikiɗe o wi tolnimo ɗo o wi ashhadu an la ilaha illallah ashhadu anna muhammadan rasulullah mbeɗe weltina mon kala ko wiya e sirruji Cheikh Tidiane e ko nafata almudo Cheikh Tidiane mbeɗe weltina mon ko suuɗa ko ɓuri hen hewde allahumma salli ala sayyidina allah e maaki ɓayi mayde nden hewti ka fana ka dande ɗo ka kine ɗo o waɗi kalimatu shahada woni ashhadu an la ilaha illallah no muhammadou rasulullah o wi miɗo weltana wondema kala ko foda e lawol Tidianiya ko noon tigui woniri kono ko suuɗa kom ɓuuri hewde ko feyna kom allahumma salli ala sayyidina wa sallim bacini machallah bacini jamaluhu la ilaha illa Allah la ilaha illa la Allah إبراهيم هلاله هلال بدر الناظرين جماله لا إله إلا الله إبراهيم هلاله هلال بدر الناظرين جماله لا إله إلا الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته جميعا. Après avoir remercié Allah subhanahu wa ta'ala, nous implorons Allah qu'il accorde sa paix et son salut au bien des créatures, Sayyidina Moujoud, Sayyidina Awliya Malakit, Sayyidina Mohammed sallallahu alayhi wa sallam, de combler de ses grâces et de sa miséricorde à notre maître Abil Abbas, Moulana Cheikh Seydi Ahmed Tijani, Sharif Radiallahu anhu, de récompenser pour nous le secret des règles divines, Abil Ishaq Salazar, Seydi Tijani, Moulaya Cheikh Mahdi, Allah récompense pour nous. Rapport à Allah, à Rasoul, à Cheikh Tijani, à Moulana Cheikh Ibrahim, Kamilul Asri, Zamani, Aïnou Zamani, Khalifatullah fil Ardi, Moulana Cheikh Ibn al-Khayri, Nafana Allah Barakatihi. Qu'Allah récompense pour nous, notre Père, notre guide, notre initiateur, celui-là même qui nous a initiés en cette voie de miséricorde, celui-là même qui nous a réveillés de notre mort spirituelle, Moulaya Tcherno Amandjaï, qu'Allah l'accorde longue vie et santé et le maintien longtemps parmi nous. Nous disons Bismillahir Rahmanir Rahim, Alhamdulillahi Rabbil Alamin, wa salatu wa salamu ala ashrafil muslimin, Sayyidil Awliya wal Akhirin, Sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Chers hôtes, Excellences, distingués invités, c'est avec une joie immense et une une gratitude sincère que nous répondons à cette invitation très noble. Maulana Tcherno Amandjaï, Boucheikhul Khayri, mon éminent maître et guide spirituel, que la lumière d'Allah rehausse son rang, je vous salue humblement. Et je vous remercie de me permettre de porter la voix de votre jama de l'extérieur
pour ne pas dire vos jamas de l'extérieur, car nous sommes une et une seule jama. Cher Sadou Diallo, cher Adama Fadi Diallo, à la tête de la Jamiatou Hamadouna de Tcherno Amandjaï de Guinée-Conakry, votre ferveur est un exemple. Votre dévouement, une bénédiction. Qu'Allah vous récompense au-delà de vos espérances. À toutes les délégations venues du Sénégal, du Mali, de la Côte d'Ivoire et de la Gambie, et dans toute la sous-région, nous vous disons Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Ô Conakry, une terre d'accueil de ferveur. Ce 8 novembre, ton ciel est en couleur. La Jamiatou Hamadouna, en ce lieu saint, nous rassemble en amour, loin de tout dédain. Aujourd'hui, nous chantons un astre de l'islam, Maulaya Cheikh Ibrahim Niass, éternel Maham. Né le 8 novembre, il y a plus d'un siècle, sa faïda a inondé la terre, sans obstacle, de Taïba Niassène à Kaula, son foyer. Il a éclairé l'âme de quiconque voulait prier. Il est l'homme de l'heure Sahibul Waqti et Sahibul Faïda, qui a ouvert la voie avec la plus belle qada. Il nous a enseigné l'amour de l'élu Sayyidil Wujud, Sayyidina Mohammed sallallahu alayhi wa sallam, que l'âme ne s'éteint point. Que l'âme ne s'éteint point si la foi y projette son éclat, sa force, son zèle et sa chaleur pour atteindre Allah subhanahu wa ta'ala par l'intime douceur. Devant vous, humblement, je prends la parole en tant que secrétaire chargé des jamas de l'extérieur de la Jamiatou Tcherno Hamandjaï, du Cheikh Oulkhaïm. C'est sur ça, sûr. Je vous prie, je prie, et c'est un privilège, une grâce éternelle, d'être sous l'éternel de l'héritier fidèle, Maulaya Tcherno Amandjaï, Cheikh Oulkhaïri, le cœur de la faïda, lumière de la patrie, issue d'une lignée, ni d'une lignée de piété et de foi. Il est notre refuge et l'expression de la foi. Il porte le secret de Maulana Cheikh Oulkhaïri, qui est son père, et ravive la flamme de Maulana Cheikh Ibrahim Niass, au fait maître. Il est le guide sage dont l'exemple nous inspire. Que par son hymne sans cesse nous anime, de la Gambie au Mali, du Sénégal, d'ici. Nos moukhadam sont des témoins de soucis. Nous sommes un seul corps et une seule jama, unis par la tariqa et le Coran, le dans la message de l'unicité d'Allah subhanahu wa ta'ala. Que Maulana Cheikh Ibrahim Niass a hissé entre les musulmans. Ce n'est point un secte, mais une voie et un océan où
se réunissent les cœurs dans une même but, qui est l'amour d'Allah subhanahu wa ta'ala. Et nous terminons par disant au Conakry, merci pour l'invitation belle. Que la grâce de Maulana Cheikh Ibrahim Niass sur vous. Nous soutenons nos guides, soutenons l'organisation pour que la faïda s'agrandisse et s'élargisse dans ce pays de merveille. Qu'Allah bénisse l'Assemblée, qu'Allah fasse que ça soit pas notre dernière Assemblée, qu'Allah nous accomplisse l'Assemblée dans l'agrément d'Allah subhanahu wa ta'ala. Merci beaucoup. Quelle pression. Quelle pression. Alhamdulillah. Inch'Allah. Merci.